أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب. له القوة جميعا وهو شديد العذاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المحروم من عصاه. والخاسر من سلك غير طريقه، الذليل من خضع لغير الله سبحانه وتعالى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كبيرا كثيرا طويلا إلى يوم الدين. قد ذكر لنا أن الحجر ليلقى من شفير جهنم فيهوي فيها 70 عاما لا يدرك لها قعرا. والله سبحانه وتعالى يقول: لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع من جنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. رواه إمام مسلم. Banndiraaɓe tedduɓe e neeniraaɓe tedduɓe, en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, on taguɗo en taho, waɗi en bani Adam. Ɓay o waɗi en bani Adam, weltaniɗen mawɓe men ɓen newirɓe en diina Lislaam. Yo Allah yaafo kala faatiiɗo e maɓɓe. Ɓaawo ɗum ɗo weltaniɗen mo, kadi o jarriborii en argol jooɗoo e ɗee leyɗe. Ɗum ko jarrabuye moolanaaɗo. Wonaa neema ni. Ko jarrabuye. Ko ndaarugol si en yettay mo e si tawii en yedday mo. Est-ce que si en jooɗike e ɗee leyɗe ɗo, en waaway timmingol sartiiji fii en jooɗo e ɗee leyɗe, hara wonaa lette woodanoyi en yawmal qiyaama? Wata goɗɗo sikku so naati e nder leydi Europe, capital Europe, himo jogii ko o jogii fow, ndiyan e courant hino woodi, sécurité hino woodi, cellal no woodi, wata o sikku ɗum ko aljanna, banndiraaɓe tedduɓe. Ɗum ko jarrabuye. No woodi ɓe Allah innoyta yawmal qiyaama: "Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamtatum biha." Woɓɓe Allah inno yewɓe, moƴƴi mon ɗin fow, ko Allah maranno on kon fow e moƴƴere, on utilisino ka aduna. Hannde on maraaka hay huunde si wonaa yiite jahannam. Yo Allah dandu tawgol hara hinaa e ɓe tawa ɗen. Ɓe maaki, wo ko woni perduɗo, ko woni harminanaaɗo aljanna, ko on yedduɗo Allah. Ko woni perduɗo, ko kala on jokkuɗo laawol hara hinaa laawol Allah ngol. Ko woni neɗɗo jaasuɗo, ko kala on yankinaniiɗo hara hinaa Allah. Ɓaawo ɗum ɗo, hiɗen juula e o Nelaaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, mo annduɗen ko kanko ɓuri moƴƴude e tageefo ngon. Hara ko juulande kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, juulande mawnunde, teddunde, juutunde, ɗuuɗunde. Yo Allah waɗu en yettooɓe Allah, hara wonaa en yeddooɓe Allah. Haray ɓe jantanike en e yewtereeji ɗin, wo hayre hino buge ka toni yiite jahannama. Nde buge ka nder yiite jahannama. Wo hayre nden nde yaha embere duuɓi 70 laakara, 70 ans laakara. Ñallal gootal non laakara, ko duuɓi 1000 aduna ko konteten gaa kon. Wo duuɓi 70 laakara, hara hayre nden hinde yahude ka nder yiite jahannama, hara nde hewtoyaari ka ndanka. Ko nge yiite ɗo ɓuri fanɗude e giiteel ɗin jeɗɗi, habbiiɗi lan habbi on, onon ɓe tooliiɓe yeeso an ɗo. Yo Allah dandu en nge yiite. Ɓaawo ɗum ɗo, Aba Hurayra, Abdurrahman bun Sakhru Dawsi, o filli e hadis mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo hara julɗo hino annduno ko Allah jogii e nooneeji e nooneeji e lette, ko o lettoyta jiyaaɓe makko ɓe yawmal qiyaama, wo o sikkataano pellet wondema o heɓay aljanna. Wo si tawii kadi keefeero hino annduno ko Allah jogii e nooneeji e nooneeji e yurmeende, wo pellet keefeero on kadi o taƴotanooko aljanna joomi makko on yawmal qiyaama. Ɓaawo ɗum ɗo, neeniraaɓe tedduɓe e banndiraaɓe, miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Miɗo toro Allah, yo Allah waɗu en en fow yimɓe aljanna. Kono nde yewtere ko mi yewtata on ɗo, insha al muqaddir, si Allah hoddiri, si o waawi la wurnugol haa mi yewta nde ɗo, na yewtere weloore, ko yewtere muusunde, hinde wondi e hoyre, nde alda e teddungal hawnaaki. Kono mi yewtata on fii yon welto, ko mi yewtata on ko fii yon seytin, monano ɗon lan, kono yawmal qiyama, ado ninse ɗe waɗude, on anday ko ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno yo waɗe, ko ɗum ɗo kam ɓe maakuno yo acce. Yewtere anden nde yiiloto e toɓɓe tati pet. Toɓɓere aranere nden no wooduno sonnaaɓe ɓe jonnata mise mum, hulunooɓe sifa ko ko hulu ɗon, faalanooɓe aljanna, moolinooɓe yiite. Ko honno ɓe wuurirno haa Allah okki ɓe aljanna? Haa ɓe heɓi certificat, attestation, onon ɗo wuurire kala no faalira ɗon, njoddi mon ko aljanna. Hara ɗum ko janngetee ɗum ila yawmil qiyama. Mi jonnay exemple seeɗa e ɓe sonnaaɓe ɗo. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, mi yewtay on ɗo toɓɓe 20. En fuɗɗino yewtere nden ka bayana neniraaɓe ɓen Dalaba mo ɓe organise no on. Toɓɓe 20 ko ɗen ɗon woni saabiije, ko sabu ɗen ɗon woni tawata ko onon suddiiɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannam. Hannde mi etoto haa ɗe timma, toɓɓe 20 timmuɗe. Ɓaawo mi janngude ɗe fow mi winnda, mi tawnaa ɓe ka yaasi woni ɗe e waɗude, ko enen wonɓe waajaade ɓen e wonaaɓe e waajeede ɓen. Enen ɓe tooliiɓe ɗo, onon ɓe wonɓe yeeso an ɗo. Ko hakkunde neeniraaɓe e banndiraaɓe e miññiraaɓe e goreeɓe tun, wonɓe e janngude, wonɓe yahude ka duɗe, bimbi e kiikiiɗe, tawata toɓɓe ɗen fow ko ɓee ɗo woni ko concerné. Yo Allah yaltina en, yaltina on onon kadi e majje. Hannde en waajotaako wonɓe yaasi ɓen, ko enen wonɓe nder ɗo ɓe woni e waajondirde. Fii en battin, yo battin e meɗen, fii yo battinoy kadi e ɓe wonɓe ka yaasi. No woodi sonnaajo gooto inneteeɗo Neene Sarata. Ko sahi ɗon anndi mo. Ɓe inni wo Neene Sarata ko zawjatu nabiyyin wa rasul. Ko sonnaajo annabaajo, sonnaajo nelaaɗo kadi. Neene Sarata ko ummu nabiyyin, ko o neene annabaajo kadi. Moodi makko woni annabaajo, woni nelaaɗo. O heɓi kadi ɓiɗɗo, ɓiɗɗo makko on kadi woni annabaajo. O sonnaajo Neene Sarata radiyallahu anha ko jaddatu nabiyyin, o woni patiraawo annabaajo kadi. Neene Sarata o woni kadi ummu jaddatu nabiyyin, neene patiraawo annabaajo kadi. Ɓe inni wo ko wa ilayha yantahi nasabu asharatan min al anbiya alayhimus salam. O ɗo tun dambe makko ɗen, sengo makko tun ɓuri annabaaɓe 10 hino iwri sengo makko o sonnaajo wi'eteeɗo Sara ɗo. Mi yewtay on qissa makko ko raɓɓiɗi sabu raɓɓiɗugol tan on. O sonnaajo ɗo kadi wa jaratu ummu nabiyyin. Hari siina makko kadi ko neene annabaajo. O woni ɓeyngu annabaajo, o woni ɓeyngu nelaaɗo. O heɓi ɓiɗɗo, on woni annabaajo. O woni pati annabaajo, o woni kadi pati pati annabaajo kadi. Tawi siina makko kadi ko neene annabaajo. Ko hombo e meɗen jogii sifa ɗe dambe ɗo? Hay gooto e men alaa, ɗum ɗo miɗo anndi. Hay e gooto e meɗen enen ɓe wonɓe ɗo jogaaki siga ɗe dambe ko o sonnaajo ɗo joginoo ko. O sonnaajo ɗo non, ñande goo neene Fatima, ɗum ko geɗal Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O innuno Nelaaɗo. O inni wo, "La yanfa'uni, waawataa lan nafude, ayshi, ngurndan an ɗan, hatta tas'ala Jibrili an ummi." Mi waawataa, ɓernde am waalotaako yo Nelaaɗo, haa mi faala ya landano lan Jibril alayhi salam. Ko on woni fiyaake neene an on, Ɗen anndi neene, yumma neene Fatima ko neene Khadija. Yeeto lan ko honto neene an woni. Fewndo neene an faatoto hari mi njanɗaari. Hannde non min Fatima, a inni lan ko min woni sayyidatu nisa'i ahlil janna. Sonnaaɓe ɓen fof ko aljanna ko min wonoyta patron on. Ene yeeto lan ko honto neene an kadi woni. Mo daɗi dandaari haray o daɗaari. Ko ɗum mi yiyay sonnaaɓe ɗo no añana neene mum 50 euros. Ɓe naɓana ɓe ɗo 50 euros, ɓe ƴetta okkitira ɗi kawtal ngal fof. Ɓe inna onon ko mi jonni o wo ko okkitirgol. Ŋerma ɓe watta hoore ɗon. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko jelu ɓe dépense haa hewtuɗaa ɗo. Ko ɓe jelu ɓe dépense ma fewndo wonnoɗaa boobo. Ko jelu ɓe dépense ma fewndo sansanteɗaa pampers. Hara hay pampers alaa, hara ko kuusi. O lewna hewta ɓe, ɓe wakkiloo ɗum ɗon fof, ɓe jaɓa. Fii yaa hewtu ka hewɗaa ɗo hannde. Hannde daroɗaa ŋermaaɓe, sonkanaaɓe. Ɓay Europe hewtaama fii 50 euros. Allah walla ma sa maydi e ɗum ɗo hara taw yaari Allah. Sinaa ɗum ko yiite jahannama wallahi. Ko hombo maaki ɗum? Ko Nelaaɗo. Wo rida rabbi fi ridal walidayn. Wa sakhatu rabbi fi sakhatil walidayn. Tikkere Allah nden no e tikkingol neene e baaba. Wo weltingol Allah ngol hino weltingol neene e baaba. Sa weltini neene e baaba, Allah weltanike ma. Sa waɗi haa neene e baaba seytinaniima, anndu Allah seytinaniima d'office. Oɗo no woni yeeto lan ko honto neene am woni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe lanndi Jibril. Ɓay ɓe lanndike oɗo, ɓe inni wo hiya bayna Maryam wa Sarata fil janna. Wo Fatima, yo ɓernde ma waalo. Neene ma Khadija, galle makko ɗen no maha hakkunde galle neene Sarata ɗen e neene Maryam alayha salam ka nder aljanna. On anndi ko fii Sarata wonɗen yewtude. On anndi ya kanko on garanti heɓike himo ka aljanna. Galle neene Khadija ɗen, honto ɗe maha? Hakkunde galle neene Sarata ɗen, ɓeyngu Annabi Ibrahim, e neene Maryam, yumma Annabi Isa. Ko ɗon Allah waɗani mo galle. Yo gorko wonu annditanayɗo sonnaajo muɗum fii kala meɗen dulli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe jombii neene Khadija, ɓayde e neene Khadija jombii ɓe, si ɗe waawi wowlirde non. Neene Khadija ko waɗaynooɓe commerce. Njulo, no marunoo jaahu e teddungal e dambe. Piiji ɗin fop no timmirnoo neene Khadija. Sina l'islam. Ɓe yiiri Nelaaɗo hoolaare, ɓe inni jombataa lan sina kumpayku. Mo 25 ans. Oɗa yummiraawo mo 40 ans. Kono o haynike avenir makko on ko woni ko e juuɗe kumpaykun ɗo. Ila ñande ɓe jommindiri, o inni hino jawdi an ndin kala ko faalɗaa waɗu. Hara wonaa sonnaaɓe hannde darotooɓe seera moodi mum fii mbuuɗi CPAS. Mbuuɗi penaale, ko lanndora penaale, jawdi penaale. Hela dewgal mum fii mbuuɗi CPAS. Neene Khadija jawdi laaɓundi pos. O inni hino ɗo jawdi an ndin Muhammad, kala ko faalaɗaa waɗuɗaa ndi. Min tigi tigi on mi ɗaɓɓi jannatul firdawsil a'la on. Sonnaajo o aljanna on no ka ley koyɗe moodi makko. Si tawi noon daande jogaama, seeraama, sonjaama, ko honno oɗo heɓiroyta aljanna? Neene Khadija, ɓay ɓe faatike Nelaaɗo fesuno ɓe. E fillayeeji goo ɓe inni hitaande Nelaaɗo no fesude neene Khadija. Ɓe inni wo mi jombitataa ɓaawo Khadija abadan. Mi heɓataa debbo ɓuttinanayɗo lan, tambitiiɗo lan, danciiɗo lan, yiɗuɗo lan, teddinɗo lan wa Khadija. Mi alaa hay e essayude sakko heɓoo ma ronka heɓaade. Ɓe wulli ɓe ko honde tuma Nelaaɗo fanki wullugol neene Khadija. Ko ñande Allah nulunoo Jibril. Ɓe inni Jibril, yaw yeetoɗaa Muhammadu kafa bil buka. Gonɗi ɗi yonii yo accir ni. Men mahanii Khadija suudu ka nder aljanna, hakkunde suudu Maryama e suudu Asiyatu ɓeyngu Fir'awna. On sey Nelaaɗo ɓernde maɓɓe nden waali. Woni yiɗugol sonnaajo maa yiɗugol moodi mum ko a yiɗan mo moƴƴere aduna, yiɗanaa mo moƴƴere laakara. Ko ɗum ɗo woni yiɗugol mo. Naa noddindirgol ɗo tun chéri, chéri, hara hay huunde. ko yowondiri e fii Allah, nafataa hay e huunde. Ɓee ɗoo no ɓe yiɗindirnoo nii, gooto e maɓɓe yaadaano e oya laakara ɓay fokkitaama. Jooni non Saara, oo ɗoo, si en innii mo ko ummu nabi, ko neene annabaajo, ko kanko jibini annabi Ishaq, alayhi salam. Si en innii mo kadi ko jaddatu nabiyin, ko pati annabaajo, ko annabi Ishaaqa heɓi annabi Yaaquuba. Ɗon o woni pati annabi Yaaquuba. Si en innii mo kadi ko ummu jaddatu nabi, ko annabi Yaaquuba kadi woni ko heɓi annabi Yuusuf. Jooni non annabi Yuusuf, o innay annabi Yaaquuba baaba, o inna annabi Ishaaqa soro. Annabi Ishaaqa non ko neene Saarata woni ko jibini mo. Ko ɗum woni ɗoo kay ko pati ɓiɗɗo annabaajo kadi. Teddungal ko haa ɗon. Ɗum ɗoo feƴƴi ko jaaratu ummu nabiyyin. Siinaa makko kadi wonnoo ko neene annabaajo. Ɗum ko hommo? Ko neene Haajara, alayha wa ala nabiyyina afdalu salatu wassalam. Oo ɗoo kay ko o wonnoo, kanko jibini annabi Ismail alayhi salam. Ko honɗum mi faalaa yewtugol ɗoo, enen ɓee tooliiɓe ɗoo? Yo gorko maa sonnaajo, mi ƴetta sonnaajo, o daroo ka nder suudu makko. Neemaaji fow Allah no timminani mo, no darni mo darnde labaande. Okki mo ŋari labaaki, rawnini ɓanndu makko, maa ɓawlini, labini, timminani mo cellal, okkori mo ɓiɓɓe. Mawɓe makko ɓe ne'i mo diina Lislaam. Haa o njanɗi, o waɗaali ko boni. O heɓiraali ɓiɗɗo hara ko e laawol ngol dagaaki. Goɗɗo anndaano o wayi si wonaa moodi makko. Ɗum ɗoo fow ko neema mo Allah okki mo. No woodi woɓɓe ronkuɓe. O daroo ka suudu makko, o inna, ñande moodi an jombi ɗoo ɗiɗaɓo woo, o yaltay ɗoo. Haray a jokkaali laawol neene Saarata. Haray a faalaaka an e neene Saarata wondoygol ka aljanna. Neene Saara, radiyallahu anha, oo ɗoo ko kanko okkanoo neene Haajara, ko kurkanoo mo. Tawi o wondi e annabi Ibraahiima duuɓi 90. Neene Saarata no joginoo. Annabi Ibraahiima heɓi duuɓi 120, 120 ans. O tawi moodi makko hino sunii fii ko heɓaali ɓiɗɗo kon. O inni, "Moodi an, jooni ko mi faalaa, ƴettu oo korɗo an ɗoo, rinɗinaa mo, wondaa e makko e mbalndi, no gasa Alla arsika ma e makko ɓiɗɗo." Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. No gasa Alla arsika ma e oo korɗo mo min mi okkaa ɗoo. Ko sabu kulol makko Alla kadi waɗi so heɓi oo korɗo. O lanɗo laaminooɗo leydi Misra, Égypte ɗoo, lanɗo dundarankeejo, jabbaariyankeejo, hari o suusataa yi'ugol debbo labaaɗo. Nde o yi'unoo oo ɗoo, o faalaa bonidugol e makko. Neene Saarata maaki, "Alla, ɓay ko pellet mi gomɗinii ma, mi seedike alaa reweteeɗo si wonaa an Alla, mi torike ma dandan bone oo dundarankeejo hara o yottaaki e an." Alla jaabini du'aa on. Nde gorko on sutii mo woo, Alla watta yeeso makko piyowi, gorko on yana immo, ronka hewtugol debbo on, sabu kulol makko Alla. Ka tammun, gorko on inni yaltini e oo ka an ga, ko seytaani woni ko addanɗon lan ɗoo, fandee mo korɗo kaariijo wi'eteeɗo on Haajara. Ɓe fandii mo on ɗon, o yaltidi e muuɗum. O ari o tawi annabi Ibrahim, o inni ko ɗum ɗoo feƴƴoyi ton, o warni mo histoire on fow haalanni, o inni hino oo ɗoo non jooni, ƴettu o rinɗinaa mo, jombaa mo, no gasa Alla arsikete ɓiɗɗo. Mi yiɗaa yi'ugol moodi an hino sunii. Mi yiɗaa yi'ugol moodi an hino sunii. Subhanallah. Annabi Ibrahim jaɓi ko sonnaajo o wi'i mo kon, o rinɗini mo, o jombi mo. Ɓe wondi, o ƴetti reedu, tawi ko annabaajo. Kono ɓay Alla ko moƴƴo, Alla no anndi waɗaneede. Sa yettii mo tun, o ɓeydante. E nder ko oya woni sowiiɗo kon kadi, Alla jarribori oo sonnaajo jogiiɗo duuɓi 90. Sabu ko o huli Alla, o weltini moodi makko kon, kan kadi o woni sowiiɗo, tawi on kadi ko boobo gorko. Alla waɗi on ɗon kadi annabaajo. Neene Haajara jibini ɗaa annabi Ismaa'il, neene Saarata jibiniri ɗaa annabi Ishaaq. Alla waɗi ɓe ɓe fof maɓɓe annabaaɓe. Banndiraawo tedduɗo, an a gomɗinii haa ɓurɗaa oo ɗoo? A heɓii iimaan haa ɓurɗaa oo ɗoo? A heɓii iimaan haa sakkagol ko Alla inni yo waɗe, an inna wattaake ka maaɗa? Neene Sarata kanko ko ɗum ɗo waɗuno. Ko ɓuri e yurmude kon fof, neeniraaɓe tedduɓe tooliiɓe yeeso an ɗo. Woɓɓe hino waɗde ɗo moƴƴereeji ko fillotaako. No yoni ko naadoyoɓe aljanna. Kono sabu piihu ngootum fof luttinoyoɓe nder yiite jahannam. Bone siinayaagal. Siinayaagal ko wallahi summa wallahi, si on wattanaari hakkil, ko ɗum perdinoyta golleeji mon ɗi yawmal qiyama. Menen worɓe ɓen ko men dulluɓe. A yangoday ɗo e jiwun keccun, haa gayna tilfugol ngurdam makko fop. O arno ka ma tigi tigi on ko keccun. Tilfuɗaa mo haa hannde o wonti yummiraawo. Ƴetta acca o ka meɗen. Waɗa pan Allah newnana ma yahugol leyɗe Porto. Ka sikkuɗen ton ko aljanna. Gorko on immo hewta haa gayna. Si hewti hannde kadi, yeggiti fii o yummiraawo. O yeggitii ko kanko e o yangoduno. On sey tawata gorko on hay ka waalo o mara. Hay ko o ñaama o mara. Ko pantalon gooto pet ma dolokun gootun. Ka faatunde, ka haaju, ka dennabo ko innde boobo. O hewta ga o lappa ɗo duuɓi 10. Hara ñalaande o debbo ko huntetee ko e telefon. Gorko on Allah okkora mo ɗo kaydi o immo o hewtoya. O hewta tun kadi o inna ɓe forsila mi jombi o ɗo kadi. Ko fii weltingol neene, maa ko fii weltingol baaba, ko fii wata ɓe seyti. Ko fenaande. Ko fenaande, ko fenaande. A arii jooni hakkille maa ɗen udditike. Jooni hannde kadi ko faalaɗaa jooni ko kesum. A yeggitii oɗa. A yeggitii mo. Nelaaɗo no maaki, "Man lam yashkuri nnasa, lam yashkuri llah." Kala mo annditanta yimɓe ɓen, o annditanta Allah. A yeggitanii o. O kadi fewndo arno ko ma, hino wayi wa o mo adduɗaa ɗo kesum. O kadi wontiray wano oya wonirno non kadi. E gorko, hulu Allah telen ɗon. Jooni non ko honɗum wonta problème on? O wara tun o ƴetta jiwun kun o adda ga o acca to yummiraawo. Jiwo o addaaɗo ɗo kay ko honɗum woni problème on? Ɗum ko onon ɓe tooliiɓe yeeso an ɗo. Ka o hewti ɗo hannde kadi pression e hoore moodibbo on fii o to wonaa yo wowle. Ko ɗum ɗo wonma naadoyde an kadi yiite jahannam. Gorko on ɗa kanko o naati o mutoyi. Ko an kay woni e ndaarde a jokkay ton moodi ma kan an a danda e hoore ma. O ka meɗen noddataake, yahataake, dépense liɓataake, hay téléphone, hay téléphone. Si naa nde wonɗo ga yaani, oya suusata noddugol. Yehi haa o yejjitiino mo. E sonnaajo, hulu Allah. Annditu an o arɗo ɗo, ko e hoore tooñe addu ma. Ko wonnooɗo ton on duwanoo arde. A ƴetti place goɗɗo, goɗɗo tooñaama a ñaami. Inna Allaha la yuhibbu zalimin. Awa anndu dey Allah inna yiɗaa tooñooɓe ɓen. Awa ko e hoore tooñe jooɗiɗaa an e moodi ma. Hiɗon tooñi to goɗɗo. Si o yaafoyaaki on ko wonɗon rewde Allah ko fof kanko jeyi. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Joomi ma tooñoytaa jeyaaɓe. Wa haqqullahi yu'fa, wa haqqul ibadi la yu'fa. Bakkaatu mo bonnuɗaa Allah, o mo bonnuɗaa Allah. Sa tuubii a laɓɓinii Allah yaafoto ma. Kono ko bonnuɗaa goɗɗo goo kon, tanki on o yaafaaki ma, feƴƴoytaa. Goɗɗo o maayay hara ko o yanɗo shahid, jihaadi fi sabilillah. O darnoyay ka dambugal aljanna, o wona ɗon duuɓi 100, fii himo ñawlinoo goɗɗo mbuuɗu gooto. Allah inna min ko an kon mi okkii ma ko aljanna, kono a waawataa feƴƴude wondira nder, tanki an e o ɗaw regilaari, daro ɗon habboɗaa mo. Jooni non si tawii an ngurndan maa fof hiɗa tooñi goɗɗo ka meɗen, ngurndan maa fof, hara hay suudu labaandu darnaandu ton ndun oya suusataa wonugol ton. O wonɗo ga suusataa naɓugol oto hun hay ko jinndina mo. O suusataa naɓangol mo hay téléphone yeɗɗuɗo. Hara ñalaande nde huntaama wo ka téléphone. E sonnaajo, hulu Allah, gorko an kadi hulu Allah, anndi to pellete a maayay. Ko ɗii ɗoo problèmeji woni e naadoyde en, enen ɓee jooɗiiɓe ɗoo. Min wonɗo e wolde en, onon jentiiɓe lan ɓen. Ɗum ɗoo ko woni e feƴƴude hakkundeeji meɗen. Mo bee yo ndaaran hoore mum. Fii honɗum? Anndu kon ko jogiɗaa ɗon ko haqqe oya. Wallahi summa wallahi ko haqqe oya. Si tawi gorko on ko hulaynooɗo Allah, na an arayno. An kadi a wonayno ton yeru oɗa. An e goɗɗo so wondi fewndo satti, ñande hoyoy kadi annditu mo. Kono menen worɓe ɓen ko ɗum ɗo. Allah non o yewtino fii mum, o inni, "Innal insana li rabbihi lakanud." Neɗɗanke on wonande joomi makko ko dulluɗo. On tigi dullanii ɗum Allah, wonaa non fere hannde kadi bani Adama. Haray non an sonnaajo on hulu Allah wata wonu ɗo. An sonnaajo inɗo kadi moodi ma jombata ɗiɗaɓo on, ko juulata e ko horata ko négatif. Allah inni jombe nayo. Inna o. Neene Sarata non ko korɗo maɓɓe on ɓe ƴetti ɓe jonni o ɗo. Fii honɗum Allah okki mo aljanna, o woni neene annabaajo, o heɓi annabaajo kadi. An a faalaaka ɗum ɗo. A faalaaka weltinireede a naatay aljanna hiɗa wuuri. A faalaaka ƴettugol sifaaji innaaɓe naati aljanna tawata no wuuri. Ko honɗum moƴƴuɗaa haa ɓurɗaa ɓee ɗo? Neene Aisha radiyallahu anha, qissa mo annduɗen. O ɗo kay ko ni woni ko wuurirno. Amma non enen ɗo, menen worɓe ɓen ko o problème ɗa. Sa ƴetti 90% e worɓe adduɓe ɗo sonnaaɓe mum ɓen fow, a taway ko gooto pette addi arano, luttuɓe ɓen fow ko jiwo ngun addete. Jooɗo ɗo kay wonay duuɓi 4, si immo yaha vacances nde wootere waɗoya lewru, inna mi mara tamboy. Ye, fewndo sonjinoɗaa fof hiɗa maranno mo tan. Jooni ɓay hettaare ari, o yummiraawo ɗo o yeggitaaka. Si o yaafaaki ma, Allah fuɗɗoto ma lettude ka fuɗɗotoɗaa maygol ɗon taw. Ko ɗon lette ɗen okkondirta e majje. O anndi no woodi woɓɓe gon toon si hewtii ka ɓe maaya, ɓe tilfoto, ɓe sonjo, ɓe annda haqqeeji ko ɓe rondani sonnaajo on kono taw ko buy. Tanki sonnaajo on inna ari yaafi ko kara ha wonki ki yaltirta. Ɗum ɗo ko introduction on ni, ko fuɗɗoode nden ni fii lette ɗen. Wonɗe ɗen ka qabru no habbi ma. Ñande immintinoyaɗaa kadi ukkoyoɗaa e nder yiite jahannama. Sabu haqqe o sonnaajo ɗo. Hulu Allah. Sonnaaɓe onon arɓe ɓen kadi, gorko on waɗa pression e wonɗo on ga haa o ƴetta ɓiɓɓe wonɓe ton ɓen o adda. So o addii ɓe hannde kadi, o sonnaajo wonɗo ga moneeji ko o monanino o wonɗo to kon fow, hannde kadi hara ko o ittata ko e hoore koye alyatiima hoy ɗo. Ɓay o alaa hewde neene maɓɓe, o sonja koy ɗo, nouvelle on hewtoya ton. Fenooɓe ɓen kadi fena, ɓay no woodi woɓɓe kay ko ɗum woni golle mum yottintinoya. Ina heɓɓi ɓe ma ɓen no sonji, hay so tawi ɓe sonjaaki. E hille hara hiɓe sonji. Yo paykun janɗidu e neene mum haa hewta certain temps. Ɓe ɓe senndindire, neene wona feere, ɓiɓɓe wona feere, lette ɓura ɗum. Ɗum ko lette non. Ko hombo ɗum ɗo fawi kadi? Ko o gorko adduɗo o debbo ɗa, e o debbo jooɗiiɗo o kadi ƴetti haqqe oya. Ko ɓee ɗo kadi sennoyta ɗe tooñe ɗo kadi yawmal qiyama. Miɗo toro Allah yo Allah yaafo en. Allah non o yaafotaako ɗum ɗo, tanki waɗa ɗon o yaafaaki. Ko torotoɗa, ko yahata Makka, ko arata Bayana, ko waajotoɗa, ko juulata jemma, ko ittata sadaka, yaafotaako haqqeeji jiyaaɓe ɓen. Ɗum ko karamokooɓe ɓen fof no fotti e muɗum. A yahay mo bonnuɗa on, toroɗa mo yaafuye, o yaafano ma si tawi feƴƴoya. Annditee qissa mo ɓe wowlata fii kala karamokooɓe goo jaɓaama. Goɗɗo hoccuno meselal, o yeynitiri ngal duuɓi 100. Haa meselal ngal, ngal sekkitii e juuɗe makko. Ñalaande darngal tawi himo huli wata Allah nanngitoroy mo sabu o haqqe goɗɗo ɗo. Duuɓi 100 o yeeytirni ngal, o yaari. An non tewiɗo pas ami e hoore haqqe goɗɗo on, tawata kadi ko julɗo musiɗɗo ma. Si oo ɗoo feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, banndiraaɓe, mi ƴettanay on qissa imra'atu Fir'awn, ɗum ko neene Asiya. Sonnaajo moƴƴo, sino jonnireede exemple, ko oo ɗoo jonnirtee. Neene Asiya, oo ɗoo ko Asiyatu bintu Muzahim. Oo ɗoo ɓe inni, wo ko alayha salam, wo ko mathalul a'la li zawjati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Oo ɗoo kay ko Nelaaɗo jomboyta mo ka aljanna. Fii honɗum? Moodi makko wonno bandi, ɗum ko Fir'awna alayhi la'natullah. Ɓe inni wo ko afdalu nisa'il janna. Sonnaaɓe ɓen fof mo tawa e ɓurɓe moƴƴude ɓen yawmal qiyama. Wo zikruha baqin ila yawmil qiyama. Jantagol fii oo ɗoo ko luttey ɗum haa ñalaande darngal. Ndaaro e suratu Tahrim. Allah inni, "Wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu." Allah qirritani oo ɗoo wondema pellet o gomɗini. O inni, "Imra'atu Fir'aun. Iz qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Fir'aun wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin." Dandan bone Fir'auna o e yimɓe makko, e wondiɓɓe makko, e fof mum dandan bone o. Mahanaa lan suudu ka aljanna. Hiɗen anndi qissa ko honno oo ɗoo jaɓiri Lislaam. Ka raɓɓinɗingol fewndo Annabi Muusa e mbile ɓen waɗayno concurrence on fii mbileyaagal ngal, tawi o sonnaajo himo letteede. Himo wallinaa ka ladde, no ɓortaa haa laaɓi pos. Hiɓe ƴetti hayre wallini e hoore o sonnaajo. Kala tuma nde o humpitii, o lanndoo, ene ko Muusaa fooli kaa ko mbileeɓe Firawna ɓen? Si ɓe innii mo ko annabi Muusaa woni ko fooli, o inna, "Alhamdulillah, mi yettii Alla, lislaamu fooli." Wonno sonnaaɓe fewndo haray hannde kadi ɓe haajaaka ko lislaamu piyetee, ɓe haajaaka si lislaamu ɓantike. Oɗo sonnaajo himo ka ley lette. Firawna inni, "Yahee ndaaron, so inni ko min Firawna woni ko rewetee." O yeddii Allaajo Muusaa on, haray accitee mo, o wontay sonnaajo am. Si o jaɓaali ɗum ɗon, ƴettee hayre ɓurnde e njanɗude bugoɗon e makko. Ɓe waɗi ɗum, sonnaajo on o rekilaari fii ɗum. Oɗo ko sonnaajo place gorko. Yahoyi haa ɓay hewtii ka ɓe warata mo. Ƴettugol sonnaajo. Ɓorta haa laaɓa pos, ƴetta mo, ukka e fiifaaru ndole yiite jahannam. Tawi sonnaajo on himo jalude, himo moosa. Onsay Firawna inni, ɓe inni, "O hiya majnuna, o ko feetuɗo ni." Tawi ko honɗum o woni e jalde? Du'a mo o jaabinoo on, o yii ɓiɓɓe makko ɓen, o yii du'a mo Alla, ko o torii Alla kon, Alla jaabinanii mo, himo rendi suudu makko ndun ka aljanna. "Rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Fir'auna." Alla on dandi mo le kadi. Oo ɗoo, konngol gootol o wowluno, fewndo o hojji annabi Muusaa ka nder saaku mun. O inni, "Qurratu aynin li wa lak." Moodi makko wowlani ngol konngol ɗoo. "Ɓuuɓol ɓernde woodanii lan min, Asiya. Ɓuuɓol ɓernde kadi yo woodani an moodi an Fir'awna." Ko nii goɗɗo yewtirta moodi muuɗum. Si tawii non ko daragol ƴogga ka hoore on tigi, moodi maa ka innuɗaa hiɗa ɗaɓɓude aljanna ɗon, ko honɗum wi'oytaa Alla yawmal qiyaama? Ko honɗum innoytaa mo? A yeebiino, a yirbiniino ka heɓirtaa aljanna on ɗon. Ko ɗum ɗoo woni problème on. Si ɗum ɗoo feƴƴii, ko woni problème enen ɓee tooliiɓe ɗoo? Oo gorko, malgré o dullanii oo too, Alla fuɗɗoo mo lettirde kanko kadi ka aduna gaa, haqqeeji oo sonnaajo ka meɗen ado ɓe hewtoyde ka laakara. Hay mayde nden araali taw. Oo sonnaajo addaaɗo ɗoo hannde kadi, yaha haa situation mum gayna régulde fes. O fuɗɗoo hannde kay, si moodibbo on inni A, kanko ko o innoyta ko Z. Ɓe faamondirtaake hannde kadi. Yaha haa hannde kadi ko honɗum o lanndoytoo ko yaltingol moodi makko ka nder suudu. O inna Alla, accu mi holla ma ko honno gorko tooñoowo jogortee. Ko nii o jogortee, letta mo aduna ɗen ga ado laakara. Gorko on ko sama kala on non tawa. Ko tigi tigi on hino arde yeeso. Ɗum ɗoo ko debbo mo o sikkunoo non himo yiɗi, ko on woni e traitude mo ɗum ɗoo. Fii honɗum ko haqqee o jooɗiiɗo to. No gasa hiɗen ndaara politique seeɗa. Lanɗo goo e leyɗe Afrik, telen Burkina Faso to hino raɗaa e ɗee balɗe ɗoo. Ko mo o laaɓanno reedu, yiltii woni ko o wari. O wari on e hoore tooñe. On e kanko ka galle o waraaɗo woni ko ɓe njanɗidi. Ko ben o waraaɗo woni ko dankii ɓe haa ɓe njanɗi. Ɓe waɗi armée maɓɓe haa ɓe gayni few. Oya tawata hannde kadi fii laamu mum aduna, ko yo waru o fii kañum yo laamu. Waraaɗo on ndaari tawi ko piiji ɗiɗi, suwa kanko o wara oya, maa oya pellet waray mo. O inni, miɗo ɓurni kanko yo waran, kono mi waawataa warde o mo mi yanngodi fewndo men tampi. Hannde yehi haa tawi men hettike, men wonii lamɓe, tawata ko min elminta oo ɗoo. Mi wakkilaaki, kanko yo waɗu. Oya wari mo haa gayni. Mi sikki hannde ka woni ɗoo ni, aduna on e yaajude no faaɗani oya. 27 ans, duuɓi 27 e laamu, hannde nii nii himo ronki heɓugol ka o wona e hoore leydi ndin. Ko tallal lakke ɗen nii, ko tekke ɗen nii. Sonnaajo on kadi, o accaaɗo ka meɗen, tanki ɗum iwaari ka ɓernde makko, yo anndu an kay ko nii wonirta sort ma on, ko nii sakkitorta. Imma e hoore ma, ma e moodibbo ma, ma e ɓiɓɓe ma ɓen, haqqeeji ɗin, ka ɓuray ma e weloyde ɗon ko ɗon yaltoyta. A wullintaa goɗɗo, a wullintaa ɓiɗɗo goɗɗo, ɓiɗɗo ma jala. A wullintaa goɗɗo jala ɗum. A yennataa mawɗo goɗɗo hara hinaa mawɗo ma yennuɗaa. Ko ɗii haqqeeji ɗoo woni ko habbi en enen ɓee tooliiɓe ɗoo, naa ɓee ka yaasi too. Mo bee yo ndartu alhaali muuɗum. Ko honde tuma non mayde nden aray ma hiɗa anndi? Wallaahi mi anndaa, a anndaa, hay gooto anndaa. Allah inni, "Wa ma tadri nafsum maza taksibu gada, Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Gooto e meɗen annda ko tawoyta laakara. Gooto e men annda kadi ko leydi honto woni ko maayata. Gooto e men annda kadi nde no maaya ko honno maayirta. A hulaari ɗum ɗo, ruttiɗa e ɗi haqqeeji ɗi rondiɗa ɗo fof, telel ngal, siinayaagal. Ko ko wonɗa golde ko moƴƴi fof, haray ko siina ma hendoyto ɗum yawmal qiyama. Si ɗum ɗo feƴƴi, o sonnaajo ɗo ka wino, "Qurratu aynin li wa lak." Yo ɓuuɓol ɓernde woodanan, ɓuuɓol ɓernde woodanama an kadi, an Firawna. Est-ce que mo be men no yewtirde ni moodibbo mum on, hay si tawi Sonko ari ka nder suudu? Qissa heewaaɗo filliteede hakkunde Neene Fatima e Sayyidina Aliya. On no haani yonangol sonnaajo misal wondigal hakkunde makko e moodi makko. Sayyidina Aliya yehi gerdoyaama ka yaasi, haa wari keefeero ɓurɗo jogagol e doole, ɗum ko Amru bunil Wudd. O ari o inni, "Fatima, miɗa anndi Amru bunil Wudd?" O inni, "Mi nanii fii makko. Wo hannde mi waroyii mo." Nden Fatima inni, "En mba wari gorko. En mba wari gorko honno Ali." Ɗum ɗo pet Neene Fatima wowli. Tawi ɓe faandaaki kadi mettinangol Sayyidina Ali. Kono satti e maɓɓe, ɓe inni ko honɗum manti waraaɗo acci warɗo. Sayyidina Ali ya seytini ɗum ɗo, seytini haa dépassé ka Neene Fatima habbinoo toon. Kono ɓay ko sonnaajo moƴƴo, annduɗo ko faala, o dogaare o yalti, o innaari ko haaju ma. Buyno no ina bon, haaju ma non, no waɗi o jokka ciifum muɗum. Yo sonnaajo suusu reedu, yalta ka suudu muɗum, yaha ka yaari o, hara kanko e moodi makko hiɓe taƴondiri. Wona balɗe ɗiɗi, balɗe tati, balɗe nayi, gooto hiwrotaako goɗɗo. Si mayde ari ƴettitiima e nder muɗum, ko ɗum innoyta Allah, inna bon, min Allah hari tigi tigi on, min mo mi ɗaɓɓata aljanna e ley koyɗe mum on, mo ɓeya men jokki ciifum mum. A nanaari Nelaaɗo no yewtuma an sonnaajo, ayyuma imra'atin, sonnaajo wo sonnaajo, matat faatiiɗo wa zawjuha anha radin, hara moodi makko no yarlaniimo, no weltaniimo, dakhalatil janna, o naatoya aljanna. No woni ko ɗaɓɓata e janngoygol, e juuloygol, e hooroygol, e hajjoygol, haa hara hina aljanna woni ko ɗaɓɓata. Woɓɓe yeeyiino wonkiiji muɗum fii no aljanna heɓora. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. O soodiino kamɓe inni ko aljanna men faala, quel que soit ko kuti men, men ƴetti ɗum ɗon. An non wakkiloɗaa ñallal, yontere, lewru. Sonnaaɓe nodday goo lanndo, inna woni lewru mo ɓe amen no jokki laawol muɗum. En mba Allah no yiɗuma honno o waraari ma e nder ndu lewru. On yo ko hombo woni perdant o? Enen ɓe gollayɓe ɗo fof ñande ɓe ñande, patron ma weltinte, ay hay wonde o mettinana ma. Kono ɓayde anndi fendi mo, sa yalti ɗo ka heɓoyta nokku goo, wakkiloɗaa ɗum noon fii hendagol mbuuɗi ɗin. A wakkilike muññagol sonja aduna. Ene a suusay, a waaway muññoyagol lette lel yawmal qiyama. Ko hombo waawi muññoyagol lette Allah ɗe yawmal qiyama? Si ɗum ɗon feƴƴi, o sonnaajo, mi yewti fii ɓe ɗiɗo, mi yewta tammo on, Sayyidatu Nisa'il Alamin, Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. O ɗo sonnaaɓe aduna o fof, o ɗo no ƴettire exemple kadi, Neene Fatima. Ko mi yewtirta fii o ɗo, o ɗo o wi'i, "Walamma balagat Fatima radiyallahu anha sinnul 15, tazawwajtu bibni ammiha Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma." Ɓay yehi haa Neene Fatima heɓi 15 ans, duuɓi 15, Nelaaɗo ƴetti okki mo ɓiɗɗo bappa makko on. On anndi Nelaaɗo e ben Seydina Aliya ko aaden e koto mum. Si tawi ka meɗen jooni, haray Seydina Aliya e Neene Fatima ko aaden e bappa mum. Enen ko ɗum ƴettirten, ma aaden e koto mum, inne ɓe jommindirta. Kono hino sella, si na ɗum Nelaaɗo waɗataano. Wo jooni no ɓay ɓe heɓi ɗum ɗo, on say noon mi jommindiri e Ali. Ɓe ni wo, "Fa sabartu ma'ahu alal faqri wal ju'i wat ta'abi wal mashaqqa." Ko mi yewtuno naanen kon, wo mi jommindiri e Ali, mi muññi e hoore ɗum ɗo baasal ko Ali joginoo. Mi muññi heege Ali hari ko konno ko miskin. Mi muññi kadi tampere e sonja ko min joginoo kon. Siga o sonnaajo accaaɗo ka meɗen, ko ni o wondirno e kun gorun dullukun ɗo. Ni ɓe wondirno. Huunde hari alaa, sonnaajo maw makko ɓe inna muñño tun. Sa muññike ñala, ko ñale, Muñal ko ñande rimata. Ñande goo Allah yeññay. Du'a on le o jaabi ko mawɓe maaki on. Allah yeññi, o immi ari ga. Kono tawata tigi ɗi on o gorko anndaa waɗaneede. No yurmi. Hinaa ko maayi tun yurmi, mawɓe men ɓe maakay ɗum. On yi'ay buy hino jinda ɗo, sifa menen ɓe jooɗiiɓe ɗo no waaju, ono sonka e hoore yimɓe. Hara tigi tigi on feccere nden fof ukkinoke ka nder yiite jahannama. Ko hoore nden tun lutti. Ko so wakkilike o ƴawa, kono himo ka nder yiite jahannama, haqqeeji ɗin. Sonnaajo on jommindiri 20 ans de mariage, acca on, immoɗaa ara ɗo kadi, wona ɗo kadi, hara ɗa ƴetti goɗɗo ɗo wondi ɗo. Kono no gasa sinta ƴettoyeeɓe toon ɓen adda kadi, woɓɓe kadi wonay ɗo. Duuɓi 5, duuɓi 6, duuɓi 7, haa tigi tigi mi waawataa wonde ɗo mi wonda e sonnaajo. Sabu kay nin heɓaaki o waawataa hootude, ɓay mo anndi wo si o hooti o waawataa artoyde, o ɗaɓɓa o jombira ga. Fii honɗum o waawataa wongol e ɓaawo wo sonnaajo? O yeggitii mo o acci on, est-ce que on sonnaajo kan no waawi wonde e ɓaawo gorko? Fii honɗum o yeggitanooma? Haqqee ko ɗum ɗon ka woltaaki. Ko watta mi wola fii ɗum ɗon, ko fii wata mi ronku heɓude ka mi yalta e nder Bruxelles ɗo. Na ko ɗum woni nambara wi moolanaangi ngin. Gorko hino waawa muññaade ɓaawo sonnaajo ɓuri sonnaajo. Jooni non an a yehi a tawi waawataa supportude. Kono hannde kadi araari ka hakkille ma, yaa hulu haqqee o sonnaajo mo accuɗaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. No yurmi, no hulɓini, jamaa fow hino fokkiti yiite jahannama. Hiɗen waajondira ɗo e hoore samakala. Samakala. Janngol Qur'an, waɗoygol bayaana, waajoyagol maa waajeede. En accay ɗi haqqeeji haqqundeeji meɗen taw. Si hetten non laawol ngol. Ñalaande darngal, hakkee ko tawata Allah yaafoytaako haqqee. O ɓannoyay ga'i baali ɗiɗi. Hara hiɗi bootindirnoo ka aduna. Ndiya boota ndiyam sabu ndi jogaaki gala. Allah wattana ndi joganooki gala ndin gala haa gasa. O ittana ndiya gala ɗin, o inna bootu ndi yottoɗaa. Kanji ɗiɗi ɗi bootindira hannde kadi. Si Allah inna non kunu turaban, on fof hannde kadi woni e mbulmbulti. Ɗum ɗo ko hakkunde mummunteeji ɗin. Ko honɗum sikkuɗen hakkundeeji meɗen? Ara ga, jombira ga, wontira ga. O to hannde ga ko hitaande, duuɓi 2, duuɓi 4. Si immo o yiltito non kadi hara o sonnaajo mo inna, haray miɗo muññi, miɗo e ley konngol mooɗon. E a hulaari ɗum, miɗo e ley konngol mon han jooni. Himo wakkilii ɗon fii yo heɓu aljanna on. Ɓay aljanna makko on ko e ley koyɗe moodi makko woni. An a anndaar non Allah Nelaaɗo sallallahu no innuno ma. Annisa, julde nden, julde nden e ɓee sonnaaɓe. E gorko, hulu Allah. Hulu Allah e kun miskiinahun. Ko o woni ko o, ko konngol Allah woni ko o dagiran ma. Anndu kadi jogoro o wata a yeebu o. Allah lannditoyto ma fii o yawmal qiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. On fof ko on aynnaaɓe, mo bee lantoyde ko aynirɗaa ko. Est-ce que a yeebaari ko ko aynnaɗaa ɗo? Wallahi a yeebi. Allah no ewnaade, "Askinuhunna min haysu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna." Lorra waɗaari ɗo? Lorra waɗii ɗo, musiɓɓe. Seydina Umar ko neɗɗo tefaynooɗo piiji ɗin fii faamugol diina. O ƴettuno naɓi worɓe ɓen, ɓe yehi jihaad. Ɓe neeɓoyi non woni lebbi 4 hiɓe ton. Woɗi hitaande hiɓe ton ɓe artaari. Sonnaajo goo tawi o sonjike wonugol anngal moodi makko. Seydina Umaru tumbere jemma himo yalti, himo tefa anndugol ko honno alhaali ɓe o laami ɓen wa'i. O ari haa e fewndo dambugal, o nani paykun e sonnaajo tun hino yewta nder ton. O jentitii. O jentitoraari fii saakitoygol gunndoo ko o nani. Ko fii yo anndu alhaali maɓɓe gunndoojo on, o ittana ɓe si mo waawi. Ɓay ko kanko lannditortoyteeɓe yawmal qiyaama. O nani wa sonnaajo ɗo no yima gimi labaaɗi fotuɗi. Ñande goo en waɗay bayaan hara ko fii ɗum ɗon tun. O inni hannde hara hinaano kulol, o rentuɗo lan kala ka mi woni. Hannde pellet gorko dimbayno kii danki. Sonnaajo o yewti haa wano a ɗo, tawi Seydina Umar faami ko faalaa yewtude kon. Seydina Umar hooti, weeti bimbi o tawoyi neene Aisha. O inni neene Aisha, "Miɗo faala ma lanndagol lanndal. Sinaano ko a neene an ka diina, mi lanndotanaako ngal hay gooto e sonnaajo. Ene yeeto lan ko lebbi jelu sonnaajo waata wonde e ɓaawo gorko." Sey neene Aisha ɓe maaki, "Wo sinaano an lanndinoo lan ɓay ko a amiral mu'minin. Kala lanndinooɗo lan ɗum hara hinaa an mi tufayno yitere makko. O inni sonnaajo ko waata wonde ko lebbi 4 e balɗe 10. Sayyidina Umar ko honɗum o waɗi? O ɓeydi ɗon woni lebbi 6. Kala ɓe o naɓi jihaadi hannde kay ka lebbi 6 timmi, wo ɓe fooli, ɓe foola, o artiray ɓen ɗon hannde kadi, o naɓa woɓɓe goo kadi. Jooni non o gorko ɗo acci o ɗo duuɓi 4, duuɓi 10, ɓee ɗo hiɓe acci a ton. Ene o sonnaajo ko honno woniri ton? Kala ko waɗi ton e boneeji haray ko an o gorko woni ko fawti. Neene Fatima ɗo non, o inni mi wondi e oɗo tawi min mara hay e huunde sina sonjaaji. Sayyidina Ali e kan kadi o maaki, ɓay oɗo kadi ko annditanayno goɗɗo. O inni o, "Laqad tazawwajtu Fatima, wa mali wa laha firashun ghayru jild kabshin." Mi jombi mo tawi min mara hay e huunde, wo si wona guri. Guri baali ko ngimmen weƴƴitata men waalo e muɗum. Ko e hoore ɗum ɗo woni ko men jombindiri. Fatima jaɓi ɗum ɗo. Neeniraaɓe tedduɓe, onon tooliiɓe yeeso an ɗo, ko hommo e mon jogii dambe haa hewtiti neene Fatima? Hay gooto e mon alaa. Ɓiɗɗo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O jaɓi jombe, hara moodi makko ko e guri baali ɓe waaloto. Teŋe makko on ko honɗum wonno? Ko waanaare Sayyidina Aliya nde o waanorto nden, ko nden wonno teŋe neene Fatima. Woɓɓe no inni ko dir'u makko on, protection ko waɗoyta kon si gere no yaheede, ko ɗum ɗo woni ko o teŋirnoo mo. Kono ko o sonnaajo ɗo jibini Al-Hasan, jibini Al-Husayn. Sabu ko o ɗofti kon, o suɓii Lislaam, o suɓaaki weli foti. Hannde non enen ɗo onon neeniraaɓe ɓen, si goɗɗo yaltii ƴamugol ɓiɗɗo mooɗon, ko lanndagol mo taw ene himo jogii kaydi. Ko première question on no. Kala jombuɗo ɗo, inchallah, on question non o posete. Jooni kadi sey ka meɗen kadi yawɗa jombugol. Ene ko ɗo o woni kaaka ka leyɗe. Ko ɗum ɓe lanndoto. Ko wonɗo Guinée ga, kaa ko wonɗo Europe. Jooni ko Nelaaɗo maako no kon wallinaama sera, sallallahu alayhi wa sallam. Hiɓe maakine, "Iza ja'akum man tardawna khuluqahu wa dinu, fazawwijuhu." Si goɗɗo ari ƴami ka mooɗon, hara diina makko on, jikku makko on no wela on, o haray resine mo taw ndaaru goɗɗum goo. Ko ɗum ɗo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni kamɓe ko ɓe lanndinoo. Kono oo ɗoo ko ni Sayyidina Ali a inni, tawi men mara hay huunde sina ngii guri ɗoo, ko ngii ɗoo men waalotoo e muuɗum kadi. Mi mara, kanko kadi o mara, men mara boydiijo kadi hay e gooto ko hino kurkanoo men. Ko menen ɗiɗo watta piiji ɗin fof. Kono neene Fatima muññii ɗoo, hannde honto ɓee fof woni? Ɓe fof ko weltiniranooɓe ɓe naata e aljanna fewndo ka ɓe wuuri ɗon. Amma non enen hiɗen faalaa wonde sifa ɓee ɗoo. Haray bee sanzen ka nder suudu. Si ɗum ɗon feƴƴi, sonnaajo nayaɓo mi jonnata exemple mum, o mi daroo telen ɗon, ko sonnaajo no wiyee honno Al Amda. Ko ni woni innde sonnaajo on. O wona non ko khalatu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ko yaayiraawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka bannge diina. Ɓe inni wo ko awwalu imra'atin fil alami mahruha lil Islam. Ko o sonnaajo ɗo woni arano e onno e aduna on fow, ila l'islam, wi'a l'islam, hara kanko ko o teŋiraa ko l'islam, o lanndaaki hay e huunde. Jogiiɓe jiwɓe, ko ni haana okkitireede. Jogiiɓe sagataaɓe, ko siga ɓee ɗoo haana ƴameede. O sonnaajo ɗoo, wo ko imra'atun min nisa'il janna. Wo ko sonnaajo jeyaaɗo e sonnaaɓe ɓen ka aljanna. Oo ɗoo non, oo ɗoo wo o ne'ii worɓe kadi. Ɓe inni oo ɗoo, oo sonnaajo ɗoo, wo ko mo Allahu subhanahu wa ta'ala on okkori hunjiiɓe Alqur'aana. Ɓe inni wo oo sonnaajo ɗoo, Allahu on okkorii mo ɓiɓɓe 10 worɓe, ɓe fof maɓɓe Allah hunjini ɓe Alqur'aana. Sabu honɗum? Teŋe makko on ko honɗum wonno? Ko l'islam. Ɓe inni oo ɗoo sonnaajo, radiyallahu ta'ala anha, wo ɓiɗɗo makko ko gooto, ko jeyaaɗo e kurkaadooɓe, ko jeyaaɗo e boydiiɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ko o sahaabaajo wi'eteeɗo Anas bun Malik. Hunjii Qur'aan, tawata ko hombo o gollanta, o kurkano, ko ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, ɗum ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Anas bun Malik non, himo hunjino 2286 hadis. Hadise 2200 286. Si innama joni ngal baafal sokama ɗo, a joni innama kala mo yalti darɗo e hadis 50. He, mi sikki tun haray tigi tigi on en juulay ɗo subaka. Oɗo noon, sabu ko sonnajo on waɗi hoore mum kon e hoore laawol l'islam. O lorraari moodi bo on, Allah okki mo ɓiɓɓe worɓe 10 hunjiiɓe. Ɓurɗo fanɗude e hunjagol fof no hunji Qur'an. Ɓurɗo fanɗude e maɓɓe ko wiyeteeɗo Anas ibnu Malik, mo tawa e ɓurɓe fillagol hadis, 2286 hadis. Ara ɗiɗo fof ko selluɗi ɗi o naniri e juuɗe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. An kadi ndaari ɓiɓɓe ma ɓen ko honto wonɗa nehirde ɓe, koye laawol honɗum. Si ɗum ɗon feƴƴi, o sonnaajo ɗo kadi, wa laha mawqifun la masila lahu fil alam. Himo jogii exemple tawata kala sonnaajo ko ɗon ƴettirte exemple. Ɓay mo faami diina l'islam, mo jaɓi l'islam. Ko o sonnaajo ɗo ɓiɗɗo mum on faatino, issa mo annduɗon. Tawi moodi makko alaa ton, woɓɓe no ini mo yehi ɗaɓɓoygol lekki fii ɓiɗɗo on. O ƴetti boobo on, o moƴƴini haa moƴƴi, o fewni haa moƴƴi, o lelni, o wallini. O inni kawtal ngal ko satti o wota gooto e mooɗon yeeto, moodi am wondema ɓiɗɗo amen bajjo on maayi. Ko min yeetotoo mo, mi ndaaray ko honno mi yeetorta mo. Debbo moƴƴo, huloowo Allah, faamuɗo diina l'islam, janngi l'islam, faami, gollitiri. Moodi makko hewtiti hannde kay boobo no waali haa moƴƴi. O inni ɓutti ndikki, o inni ndikki fes. Ɗo ɓutti fes. Si goɗɗo le maayi ko innetee ko ɓutti, tawi ɓutti le. Kono gorko on faami wondema o e ndikki. Sonnaajo on faaminii mo goɗɗum. O faami goonga, o wowli goonga, o fenaari. Sonnaajo on hebli wano sonnaajo haani heblonaraade fii moodi muuɗum. Allah waɗi barki on jemma mo ɓe yiidi ɗon, Allah okkori ɓe ɓiɓɓe gorko, ɓen fen non ko ɓen yalti ɗo hunjiiɓe Qur'an. Si tawi ko onon ɗo hannde tigi tigi on, mi sikka téléphone no fuɗɗotoɗaa mo noddude. Haray kaari Boubacar maayi, Amadou maayi, bojjo on maayi, ko honno mi waɗata? Hay so tawi ceernoojo on no jooɗi e waɗgol yewtere sifa hun ɗon, ko kun soni o, yeeteeɓe ɗon o maayi, ko ɗon kuppetee yahe. Subhanallah. Ɗum ko goɗɗum non si ɓiɗɗo maayi. Ɗum no problème no. Maayi, maayi. Ko jelu ittunoɗaa si Allah jonnuma? Ko honto wonnoɗaa deman ɗon si Allah okkuma? So jaɓitii kadi, ko honɗum wawɗaa waɗde? Ene Nelaaɗo no anndi neene mum ma baaba mum? Gooto ɓe anndaa neene, ɓe anndaa baaba. Baaba maɓɓe maayi, tawi ɓe mari 6 mois ka nder ka reedu. Lebbi 6 Nelaaɗo no ka nder reedu, si baaba maɓɓe maayi. Neene maɓɓe maayi, hiɓe jogii duuɓi 6. Ɓe wuuri alyatiima à 100%, ɓe ɓuri woni ɓurɗo e moƴƴude e tageefo. Ko ɗum nanngata fesugol ɗo sonja yimɓe fii ɓikkun no maayi. No gasa ko kun lorrayno ma si tawi kun janɗino. Wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. No woodi woɓɓe ɓe heɓaari few. A ɓuru a moƴƴude annabaaɓe ɓen. Woodi annabaaɓe ɓe heɓaari ɓiɓɓe fes. Hara ɓe heɓaari ɓiɓɓe fes, ko honɗum ɓurɗaa ɓen non? Woɓɓe ɗo ni si fatunde heɓike ni jooni, hara jama o fof no huli yeetagol ɓe, ɓe heɓi fatunde. Tellement ko ɓe memminta problème. A tawoyay ɗon Allah, a yi'ay jooni yewte ko arata yeeso ɗo ko. Si ɗum ɗo feƴƴi, mi naatana toɓɓere ɗiɗaɓere nden, ɗum ko honde ɗi bakkatuuji ko jogiɗen ɗo fop. Jongande maka wondigal, menen worɓe ɓen dullugol amen ngol. Onon sonnaaɓe ɓen tooñindirgol ngol, onon e siinaaɓe ɓen. Menen worɓe ɓen addugol mo yiɗi on ɓurnindira hakkunde rewɓe ɓen. Woodi worɓe goo ɓurnindira hey hakkunde ɓiɓɓe ɓen hannde kadi. Sabu anngal suusugol o debbo ɗa. O ko honɗum ni? Ko honɗum habbi ma e lette yawmal qiyama? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki wo giiteeli ɗin ko ɗi jeeɗiɗi. Yiite be yiite no jogii façon yimɓe ɓe ɓe sunnoyta yawmal qiyama. Qala ta'ala, "Li kulli babin minhum juz'un maqsum." Woɓɓe si ukkaama ton, yiite be yiite kaptiray e maɓɓe seeɗa ko sunnata ado ɓe hewtoyde e ngeya. Ɗum ko minal kuffari wal munafiqin. Heeferɓe ɓen e naafiki. Ko woni non naafiki? Ko tawata si a wowli a fenay, si a fodi a firtay, si a hoolaama a janfoto, si a haɓidaama a feƴƴintinay. Sonnaajo innuɗo moodi mum jombata, sina ɗum men lancay, o naatori ka naafiqiiɓe ɓen. Parce que o hoolaama, o janfike. Jilbaabu on hino timmi, kono gollitiraaka. Gorko yanguduɗo e sonnaajo haa hayki on ɗon ƴetti keso, o naatori ka naafiki, ko ɓen yiite ngen woni ko habbi. Sonnaajo sakkiiɗo moodi mum tele siina mum, hara o suusaa taƴitirde ton. O tawaamo ka naafiki, ko ɓe ngee yiite jahannama woni ko habbi. Ngee yiite ɗoo non, wo wa baynal baabi wal baabi 500 am. Hakkunde dambugal gootal, dambugal yiite jahannama ɗoo yaa hewtoy ngala, ko duuɓi 500 yaarete, 500 ans. Ko ɗum ɗo hombo habbi, an o waɗɗo ɗi sifaaji ɗo. Ngee yiite jahannama, yiite arana ngen ko nge wiyetee jahannama. Wo li annahu, sabu ngee yiite ɗo, yatajahhamu fi wujuhi rijali wan nisa'i, fa ya'kulu luhumahum, wa huwa ahwanu azaban min ghayrihi. Jahannama ko ngee ɗo ɓurnge fanɗude ngen e nder jeyteeɗi ɗin jeeɗiɗi. Ko nge innanaa non jahannama, kange ko nge sunnata ko worɓe e rewɓe fow. Ko honto nge sunnata? Ko ɓalli ɗin fop nge sunnata. Ko ngee ɗo non ɓuri foygitaade e nder jeyteeli ɗin. Ko ɗo wonɗaa e fuɗɗorde taw, si a maydi e ɗi haqqeeji ɗo, hara o sonnaajo ɗo, maa o gorko ɗo, o yaafaaki ma. Ko ɗum habbii lan, habbii en enen ɓee tooliiɓe ɗo. Mo bee yo ndaaru alhaali mum on ka nder suudu ton. Si ngen ɗon feƴƴii ko yiite no wi'ee laza, ngee ɗo, ko ngee Allah inni wo nazza'atun lishawa, tad'u man adbara wa tawalla. Ko ngee ɗo noddata kala on ɗurniiɗo, salii lislaam, salii gollitirgol sunna. Jooni hewtanii en enen janngooɓe ɓen e jannooɓe ɓen, a woolay tuma ina ɓay non ɗum ɗo ko sunna. A yawike Nelaaɗo. Ko Allah inni, "Ati'u llaha wa ati'u rasul." Ɗoftee Allah, ɗoftaɗon Nelaaɗo Allah. Jooni no yehi haa hannde kadi a beesonnaaki ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko maaki. Ngee ɗo ko tad'u man adbara ani tawhidi wa tawalla amma jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ko kala saliiɗo ko Allah addi kon, e ko Nelaaɗo makko sallallahu alaihi wasallam addi kon, anndu laza no habbi ma. Ngee yiite wi'eteenge laza, ko ngee woni ko habbi ma. Ngee ɗon ko fuɗɗoraynge ko ñoorugol guri hoore. Ɗon anndi ko fii honɗum tawata ko ɓee sonnaaɓe ɓuri ɗuuɗude ka nder yiite jahannama. Ko hadis mo hunjiɗon on fow mooɗon. Wo tuksirna la'na wa takfurna al-ashir. Sonnaaɓe no heewi ko huɗata. A yahay ɗo e suudu sonnaajo tinniiɗo e diina l'islam. Sa yii no yewtirta fayɓe makko ɓen non, aynata o no heɗaade darsa l'islam. Arii ɗo, Allah waɗii ma ɗum ɗo, yaaru ɗo, fulkano ɗo. Sonkugol, a janngaani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Ñande goo ɓe hawda e paykun ni. Paykun kun nokkiriɗaa, nokkiriɗaa no ñaamira nano e ñaamo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jogii paykun kun haa ɓe gayni. Ɓe inni, "Ya ghulam," ko hayyo paykun, ko hayyo ɓinngel. Ɓe noddiri mo doyi, ɓe yewtiri mo doyi, ɓe loowi tawhiidi ka hoore makko. Ɓe inni wo, "Sammillah," wi'u bismillah taw nde hiɗa fuɗɗaade ñaamugo. "Wa kul bi yaminik," ñaamiraa kadi ñaamo maa ngo hara ñaamiraari nano. "Wa kul mimma yalik," nokkaa kadi yeeso maa hara nokkaari yeeso goɗɗo. Ko ni Nelaaɗo ne'irnoo fayɓe ɓen. An non ko luubagol, yenna, huɗa. Du'a neene ko jaabotoo ɗum telen ɓiɗɗo. No woodi saa'iiji goo kala ko toriɗaa hoore ɓiɗɗo on, ɓiɗɗo on, Allah jaabinay. Jooni non ko ɗum ɗo jannaɗaa ka duɗe, ko ɗum ɗo lislaam o wi'i, ko ni ne'irtaa ɓiɓɓe maa ɓen. Ɓee ɗo ko honno ɓe faamirta tawhiid, ko honno ɓe anndirta Allah, annda Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gollaajo on, au lieu yo eto paykoy koy faama tawhiid, ko seerugol moodi makko fii mbuuɗi no wi'ee allocation familiale. Hara hay naa ƴettugol ɗi mbuuɗi awa o moyen finance fii yo fii fayɓe ɓe janngu. Innaama ko mbuuɗi fayɓe. Awa an e gorko on fof mon hulee Allah, ƴetton jonnon mbuuɗi fayɓe ɓen. O moyen financier ɗi ka ɓe janngoyta ganndal aduna e ganndal laakara. Fii honɗum gannde ɗen fof ko beeɗe ɗaɓɓe. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, kala faalaaɗo aduna yo janngu, kala faalaaɗo laakara kadi yo janngu, kala faalaaɗo aduna e laakara fof kadi haray ko yo janngu. Jooni non ƴettee mbuuɗi naɓen ɗon. Hara naa ƴettugol ɗi mbuuɗi naɓa darniroya e cuuɗi ka meɗen ɗi en hoɗata e muɗum. E sonnaajo, ɗeɗɗa moodi mum, jatta mbuuɗi fayɓe, inna min kay tigi tigi on, ko min ɓe mari yaltuɗo on. Naa a yaltuɗo, naa aventure woni ko yaltuɗaa, so tawi ko a sonnaajo julɗo. Mawɓe maa ɓen, so tawi ko hulooɓe Allah, ɓe haanaa ya habborɓe sifa ɗin piiji ɗon. Mawɗo huloowo Allah fof ko yo toro Allah yo ɓiɗɗo makko on tabitu ka hoore dewgal makko. On non haani mo ɗaɓɓirgol. O haanaa mo ɗaɓɓirgol hannde kadi yo darnan mo suudu. Yettu Allah sa ne'i jiwo haa o njanɗi o heɓi dewgal sunna e farilla. Yettu Allah si o no ɓuttini ka moodi muɗum, na problèmeji ñande be ñande. Ko ɗum ɗaɓɓirta o sina yo muñño wona ka dewgal makko. Ɗum ɗo woni problème ngo, nge ɗo wiyetenge laza, hinge habbi sifa ɓe yimɓe ɗo. Si ɗum ɗon feƴƴi, tamme ngen no wiye honɗum sagar. Yiite wiyetenge ngen sagara. No andirɗen non e Suratul Muddassir, "Ma salakakum fi sagar." Ene ko honɗum naadi on e nder nge yiite sagara ɗo? "Qalu lam naku minal musallin." Menen min juulatano. "Wa lam naku nut'imul miskin." Min ñammantano kadi miskin. "Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Wa kunna nukazzibu bi yawmi din hatta atana al yaqin." Min juulata, miɗen fennayno ma ya immito, kala ka moɓodira goɗɗo hino ño'e. Oɗo sina makko no wowle ɗo, ko ɗon. Sonnaɓe joni Bruxelles ɗo, ɓe mari réunion ji spécial. Ñande gorko jombo e ɗiɗaɓo fof, ɓe aray ɓe hiwroromo, heɓuɗo sina o, way tawi ko nene makko e ben makko maayi. Subhanallah, ko Allah inni yo waɗe. Ko on wonɗa yurminode, ndaari ko heɓuɗa, ndaari ko heɓuɗa. Si tawi noon ɗa jogii iman, on sey noon hollata. Holla noon gorko o wondema pellet, tigi tigi on o, o nin sey ko o jombani, kono har na soñjugol mo. Subhanallah, ɗum yahe hiwrodiri ay nayi fatunde. Ko ɓeɗo natoyta nge wiyetenge sakar. O inni, "Wa lam naku minal musallin," minen min juulatano. Karamo ko ɓen no inni fi nde julde, tawata nde yebori en hande. Si mi yejjitari ko Imamu Aba Hanifa. Wo sonnajo si o wari situation makko on, hara yafoɗo si mi wowli nde yewtere ɗon. Wo hara ko wiyete ko ngata hino fiɗi mo. Ngata fiɗa sonnajo, hara himo e fi jibingol. Kono o jibinari taw. Leeri juulugol ngol yoni, ɓe inni wo haray o mara porte de sortie sina ko yo juulu. Hara ko yon situation non o woni. Ndi muusendi ndi ko annduɗon non. Haray ko be o juula, fii himo e nder jibingol ngol, mais o fuɗɗaaki jibingol ko ngata tun fiɗi mo, o innata yo mi accu haa tuma nde ɓe jibidoy. Sellantama ka o acca waktu o feƴƴa. Na non fere feƴƴinayɗo waktu fii jooɗagol ndaaro ɓaawo e hoore tele. "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin. Nge yiite ɗo kay ko ɓe ɗo woni ko habbi. Nge ɗo non nge ñaamoyta hay e huunde, ko ƴiye ɗen nge ƴakkoyta. Ko ñaamugol teewu on haa lanna, muñca ƴiye ɗen hannde kadi. On ti maayirta fii ɗum. Si yimɓe yiya aljanna naati, naati, yimɓe yiite naati, naati haa gasi, Allah adda e mayde nden, Allah inna ko ɗum ɗo wino mayde. Mayde lanni hannde kadi. Ko khuludun bila maut. Onon yimɓe yiite, on naati, on maayata. Ko onon yimɓe aljanna, onon kadi on naati, on maayata. Allah walla on ti haraka aljanna o naatiroy. Si feƴƴi ɗo yiite naya ɓen en ko nge wiyetee nge hutama. Wo hutama nge ɗo noon, wa tahtimul izama wa tahriqu al af'ida. Nge ɗo kay ko nge muncito ƴiye ɗen, nge sunna ɓerɗe ɗen kadi. Nge ɗo nge sunna e geece ɗen, nge sunna juuɗe ɗen kadi, nge sunna denndaangal ɓanndu ndu. Ɓe inni wo o nge ɗo, si nge sunni neɗɗo on haa o sumi, wo fa yabkuna, ɓe wulla. Si ɓe wulli on say ko gonɗi yaltata. Nge sunna ɓe. Si nge sunni ɓe haa ɓe wulla, on say ko honɗum yaltata? Ko mbordi. Hara gonɗi lanni e on tigi. Goɗɗo wulli haa gonɗi lanni, ko honɗum yaltata ɓaawo ɗum non? Ko mbordi. Allah inna yo nge sunnu on tigi kadi. Nge sunna mo haa mbordi acca yaltugol e on tigi. Hara hannde kadi ko honɗum woni ko yaltata? Ko ƴiiƴam. Allah inna yo nge sunnu oɗo kadi. Nge ɗo nge sunna mo ƴiiƴam e mbordi. Ila e o bani Adama ɗo yalta. Ɓe inni wo haa hara hay si a ƴetti laana, a ƴetti bato, a joɗɗini e gonɗi, e ƴiiƴam, e mbordi, ko oɗo wulli kon, wara ɗum ɗon hino laana ma bato hino waawa doggol e hoore nden ƴiiƴam oɗo. Ko nge yiite ɗo woni ko habbi kadi enen ɓe ɗo siforɓe ɗi sifaaji ko wonɗen naanen ga, tooñayɓe ma tooñindirayɓe, tooñayɓe kawtal muɗum. Yiite jowaɓe ngen ko honge? Ko nge wiyetee nge jahim. Nge ɗo ko nge innana jahim, wo fi on ɗum ko sabu mawnugol bette magge on. Ɓe inni wo fettere wootere e yiite jahannama, wo a'zamu min ad-dunya. Sa ƴetti aduna o fof a waɗi sengo, fettere wotere wonde nden ka yiite jahannama haray no njandi ɓuri aduna Allah o fop. Ko ɗe pette ɗo noon woni ko habbi hombo enen ɓe tooliɓe ɗo, sabu sifitorɓe ɗi sifaji ko wowlen ɗo, sabu ɗe tooñe ɗo. Koye hoore ɗum ɗo wonɗen ñaamude, yara, welto, jala, fija. Hara hiɗen andi woɓɓe hino ñoƴƴa. Ɗum hino wayi wes tawi joni lanɗo himo dow ga, ka palais présidentiel dow, himo ƴetti woɓɓe non naadi ka nder kaso, ɓen hino lettede nder ton. Ko non woni situation meɗen ga, adduɓe oɗa, accaɓe ton fof, hara kadi hay yewtugol ɓe konnguɗi moƴƴi, hay ɗum waɗatake hande kadi. Nde noddi mo o ton ko yennugol mo, bandiraɓe ma wonɓe ton ɓe, ko yeetagol mo tun, o ko jinnugol tun woni, ɓernde nden so fo noddama kadi yennama ɗon kadi. Hina kanko, hina wondigal, hina ɓuttu ɓernde, hina konngol moƴƴol, hina dépense, hina, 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 hay e hunde si wona sonja. Ko ɗi giitel ɗo woni ko habbi maayo gorko, ko ɗi ɗo woni ko habbi maayo sonnajo. Si ɗum ɗo feƴƴi jeegaɓe ngen, ko nge yiite wiyetenge Sa'ir. Nge ɗo ko nge innana Sa'ir, ko fi honnum ila nge huɓɓa, ha ka woni ɗo ni nge ɗanaki. Nge yiite ɗo noon, hino e magge kuɓeje 300. Huɓeere be huɓeere, hino toon cuuɗi 800. Wo suudu be suudu, hino toon kadi nooneeji 300 nooneeji lette. Façon ko goɗɗo lettirte. Lette wonde toon ɗen noon ko honɗum? Ko alhayyatu, ko bolle. Enen no jooɗorɗen ɗo ni haa o sal heewi ɗo. Si mboddi wootiri pet naati ɗo. Enen ɗo fof programme o nder ga bonte. Hara ko mboddi wootiri pet naati ɗo. Jooni noon goɗɗo wona e bimbi, kiikiiɗe, jemma, ñalorma. Ittirɗum makko kooƴe, e hiraande, e soƴƴaari, hara ko soppeede, hara na mboddi wootiri kadi. Mboddi wootiri si on tiino hunnduko muɗum, kala ko wonno e aduna ko fof naata e toon. Hara ko ɗum ɗo habbi o neɗɗo rondiɗo ɗe tooñe ɗo. Fii honɗum tooñe ɗen pellet ɗe yaaɗoytaake laakara toon. Feƴƴoyta. Wo ko honɗum ko bolle, wonɗum wal aqarib e jahe. Yaare. No gasa buyin ɗo hara yaare fiɗi ɗum. Si goɗɗo noon ɓortama haa laaɓama pos, laaɓi pos, o ukkama e hakkunde jahe. Yo ɗe fiɗum o ɗon haa tigi tigi on nde ɗe ronki. Hara na sifa yaare ko fiɗata ga goɗɗo nde wootere kon tun. Ɗee ɗo ko moƴƴinaade spécial ɗe Allah tagi fii lettugol enen ɓe sifitorɓe ɗi sifaaji ɗi mi wowli ɗo ka fuɗɗoode. Si ɗum noon feƴƴi, wal quyuuda e kolombooje. Hara oɗo kadi himo kolmba jolka. Alaa innugol nde jogori ɗo, mi ittu junngo mi ŋaaño. Hara on tigi no wongira. Si ko sonnaajo himo wengira sukunu makko. Si ko gorko himo wengira teppe makko himo junnita. Himo e nder nge yiite jahannam. Hannde kadi naa ko yiite nge woni e sunnude mo kon woni e muusude mo. Koko bolle ɗen e jahe ɗe woni e soppude mo kon, ko ɗum ɗo woni e mo muusude hannde kadi. Sabu o gorko mo nunɗa ɗo, e o debbo tooñuɗo ɗo, ko ɗum ɗo wonoyta joddi maɓɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, wassalasil, e kolombooje, e jolokooje, wal aghlal. Ko ɗum ɗo wonoyta joddi o ɗo, yo Allah yaafo en. E nder nge yiite ɗo noon, wo hino toon koloyru. Koloyru nun ko wiyete, wo ko koloyru sunaare. Suno. Ñande koloyru ndun uddita wo, kaka nder yiite jahannama Sa'ir ndu woni. Yimɓe yiite ɓen fof maɓɓe ɓe sunoto. Fii honɗum lette ko woni noon kon alaa hay nokku e nder yiite jahannama ngen. On anndi yiite hino moolo yiite, yiite kadi. Yiite jahannama, nge mooloto Allah ñande be ñande nde laabi 70, fii wata Allah ukkoyɓe e nder ndu koloyru wiyeteenel jubbuɗo. O ɗon ɗiɗo tooñe ɗo noon, ko ɗo wonoyta ittirɗum kooƴe makko e soƴƴaari makko e hiraande makko, ko ɗo ngurnam makko ɗam foppo wonata hannde kadi. Sabu ɗe tooñe ɗe o ronditi ka aduna ga, o faggiti, o yaadi ɗe ɗo laakara. Si ɗum ɗo feƴƴi, jeɗɗaɓe ngen e sakkitinge ngen ko nge wiyetenge Haawiya. Wo Haawiya, wo kala ukkoyiɗo e nder Haawiya, lam yakhruju minhu abada, o yaltata fes hannde kadi. Synthèse on, ɗi giiteeli jeeɗiɗa fof, ko sunna kon fof ko nder to woni e yanoyde. Si on ti bugaama dow ko noon sumirta, sumirta, sumirta. Hakkunde dambugal e dambugal ko duuɓi 500, haa hewtoya e nder nge Haawiya. Si on ti hewti ɗon, ɗo ko prison à vie, si tawi ka aduna ga, ko fodde hiɗa wuuri. Amma noon laakara, na fodde hiɗa wuuri, ɓay ma yataake toon. On ti ko ɗo woni e luttude, sabu ɗe tooñe ɗe rondi ɗo, hakkunde ma e ɓeynguure ma nden, an gorko on telen ɓe sonnaaɓe e ɓe ɓiɓɓe, an debbo on telen siina ma e moodi ma e ɓe ɓiɓɓe. Ko ɗum ɗo woni ko habbi ma. Mo be yo hulu Allah tuuba rutto, ko adii hewtoyde o alhaali mo yewtiɗen ɗo fii muɗum. Si ɗum ɗo feƴƴi, naatuɗo yiite jahannama, conci makko ɗin, ñaametee makko on, njaram makko on, ɓornateeri makko ɗin, fof ko yiite jahannama. Ko ɓorniɗaa kon, ko yarataa kon, ko ñaamataa kon, kala ko woni e maa kon fof ko immorde yiite jahannama. Fii honɗum? A ƴettiino welii foti on fof ka aduna ga, a memaari hay huunde fii laakara. Ko ɗum ɗo wonoyta njoddi o dini yawmal qiyama. Yiite jahannama non, naatoyoowo yiite jahannama, naa no wonirɗen ɗo ni. Tekkeendi guri, neɗɗo naatayno yiite jahannama ko sogone 70 malaa'ika. Épaisseur on, tekkeendi guri ngi, sinaa ɗum alaa ko yiite ngen sunnoya. Alaa ko nge sunnoya. Ɓe inna ñiire wootere, keefeero naatoyayɗo yiite jahannama, hino njanɗi ɓuri fello Uhud. Yawɓe Makka ɓen no anndi fello Uhud ko ngo 12 kilomètres. Ñiire wootere haray no njanɗi ɓuri ɗum ɗon. Jullere ka o jooɗoytoo ɗon, neɗɗo naatoyɗo yiite jahannama, waɗɗiiɗo dogay ɗon embere lebbi 3 haray mo dogude e hoore jullere nden. Ko ɗum ɗo habbi neɗɗo ronditiiɗo sifa ɗi tooñeeji ɗo. Ɗo waɗi kufune labaa, ɗo waɗi dolokke labaa ngi hino waajo, no acciti waare, hara ko ɗum ɗo o tooñi ɓeynguure makko nden ka nder suudu. No waɗi jilbaabu labaaɗo no timmini, kono hara ko ɗum ɗo woni ko o tooñi siinaa makko, maa moodi makko, maa ɓiɓɓe ɓen ka nder suudu. Ko haqqeeji ɗin perdinoyta yimɓe ɓen yawmal qiyama. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mangin lanndino sahaabaaɓe ɓen: "Atadruna manil muflis?" Hiɗon anndi ko hombo woni perduɗo? Sahaabaaɓe ɓen inni ko on tawata o mara jawdi, o mara hay e huunde. Nelaaɗo maaki, naa ɗum woni perduɗo. Ko yawɗo ka Allah tawata julde ma no jaɓa, bayaanaaji ma no jaɓa, jannde ma hino jaɓa, ko juulta jemma hino jaɓa, zakkaaji ma hino jaɓa, moƴƴereeji ma fow, e ko hajjoyɗaa fow Allah no jaɓan ma. Kono ɓe tooñuɗaa ɓen hino ɓuri moƴƴereeji ko waɗuɗaa kon. Ɓen ƴettee jonnitoyee, tawata hay huunde a luttiroyaa ko yaara aljanna. A gollii yo a gollii, kono hay huunde nafaari ma, banndiraawo. Huunde ko nafu ma alaa. Sabu honɗum? Sabu haqqeeji ɓe wonduɗaa ɓen. Mo bee yo hulu haqqe. Mo bee men yo hooti fewndo ɗo ka hoɗo muuɗum Fuuta Jalo. Ndaara baabiraaɓe ma, yaayiraaɓe ma, bappiraaɓe ma, kaawiraaɓe ma, neeñiraaɓe ma, ɓe maanditinuɗaa fewndo wonɗaa tosokun. Ndaara hannde ko njelo woni ko lutti e ɓe. Cuuɗi yirbiino. Hannde hay gooto naattaaka cuuɗi maɓɓe fof. Yaniino, yaniriino senngo. Ɓe fof ɓe maayiino. Yaha ka berɗe, ndaara qaburu ka baaba en ma wattina, ka yumma ma wattina. Ndaara hannde ko tawa ulfitinoke. Annda ko ɓe ñannde goo hanki nun, ƴettayno ma baka e muuɗum, lootayno ma, inna ɓiɗɗo on waɗu ɗum ɗo, wakkilo jannga, waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ndaara hannde ƴi'e maɓɓe fof wuɗiino. Ene a sikku a tawtoyta ɓe, siɗa waɗde ɗi bakkaatuuji ko ko wonɗa e waɗde. A sikku ko accaari ɓee ɗo kon ɗum accete. A sikku aduna o welay ɗo haa lutta e makko. Wallahi summa wallahi woodi welnuɓe aduna. Woodi ɓe tawata hara aduna hino luttayno ɗum. Wallahi ɓen aduna weliriiɓe. Woɓɓe heɓii jawdi, heɓii neemaaji, dakmitike. Kono hannde ɓen honto ɓe woni? Honto Qaaruuna e woni? Qaaruun fuɗɗiiɗo waɗde soobi. Ko ɓuri hulɓinaade ko fof jooni hay enen janngooɓe ɓen en waɗay soobi. Innuɗen bon aree mi holla on tigi tigi, menen kay meɗen waawi ñemmbinde yimɓe halkaaɓe ɓen ko watta ko menen kay men waɗay sifa ɗum. Allah siɗa faala halku men. Ko ɗum woni maanaa o. Si goɗɗo waɗii goɗɗum, Allah halkii mo. An kadi tawi ñande welo welo maa ngon ko sifa ɗum watta, ko inda Allah bon siɗa faala halkan min kadi. Ko ɗum woni maanaa o. Tawata janngoowo, waajotooɗo, waajeteeɗo, bimbi e kiikiiɗe hiɗen ka duɗe. Tawata ko ɗum ñemmbinten, en ñemmbinaari neene Saara, en ñemmbinaari neene Fatima, en ñemmbinaari neene Haajara, en ñemmbinaari neene Asiya, en ñemmbinaari neene Mariyam. Tawata ko ɓe sifa ɓe ɗo woni ko ñemmbinten. Ko ajiib, no hawni, no yurmi, no hulɓini. Si ɗum ɗo feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo ahwanu ahli nnaari azaba. Si yimɓe ɓen fof naato yiite jahannama, naata e ɓen fof naati. Ɓurɗo fanɗude lette on ka nder yiite jahannama, tawata ko on ɗon woni ko Allah on hoyfinani. Ko ɓe ƴettay ƴulɓoy ɗiɗoy yiite jahannama. Ƴulɓere nden hara hinde fota wa yeru embere zarra. Ko ɗum woni abbere foññe. Hewtaade he abbere maaro. Ɓe ƴetta ɗum, ɓe waɗa ka ley teppe makko, ɓe darna mo hoore koye ƴulɓoy ɗon. Kono si o darike e hoore makko, e ko ngaandi ndin dow ga woni ko fatata. Ko oɗo woni ko Allah hoyfinano e lette ɗen. Enen non ɓe hoyfinanoyaaka ɓen ɓeeɗo, ko honno waɗoyta? Ko honno waɗoyten e nder ɗe lette ɗo? Si tawi goɗɗo wulni ɗo jooni kafe haa moƴƴi, waɗi ɗo jooni 3 minutes, yaltiniɗe ka micro-onde, joɗɗini ɗo, wallahi gooto e meɗen suusta yarde. Simple micro-onde on ɗo. Imagine noon si tawi woni ittirɗum koƴe ma, soƴƴaari ma, hiraande ma, gurdam fof ko yiite jahannama. Sabu ko faggitiɗa ɗo. Jooni le a anndi mo waɗi ɗum ɗo ko yiite yahata. Mo waɗi ɗum ɗo ko aljanna watta. Bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalorma, koko naɓata yiite jahannama ko wonɗa e gollude. Ko anndi tewi. Allah inni, "Innama tawbatu ala alladhina ya'maluna su'a bi jahala." Ko jaɓante tuububuye, ko ɓen gollirayɓe bakkaatu on, hara ko sabu majjere. Na enen ɗo hannde kadi. En fof meɗen hannde ɗo, mo bee ko responsable e hoore mum. Mo bee anndi ko naɓata aljanna, anndi ko naɓata yiite. Jooni mo bee yo suɓano hoore mum hannde kadi. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi hannde kadi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yewti en kadi. Jooni en anndi ko hombo hoyfinanoyte lette ɗen ka nder yiite jahannam. Ka nder kadi yiite kadi, ko hombo ɓuroyta sattinanoyde lette ɗen? Ko yimɓe ɗiɗo. Arano on wo ko karamokooɓe ɓen, ɗum ko enen ɗo. Anndi haa gayni ronki gollitirgol, ashaddu nnasi azaban yawmal qiyama. Ko ɗo ɓuri sattugol lette. Wo ɗiɗaɓo on, wo allazina yu'azzibuna nnasa fi dunya. Ko ɓen wonɓe lettude yimɓe ɓen ka aduna ga, ɗum ne kay ko enen ɗo kadi. Ɗa sikka o debbo accaaɗo ka men na e lette o woni. Hay si tawi ko muusata mo ka ɓernde ko mone o, o jooɗo o anndita ñande goo o yahayno ka maw makko ɓen fii yo ɓe okkoron ko ñaamon. O yahayno ka maw makko ɓen, ɓen okka mo suddaare ko suddoɗon. Hannde ko o yeggita ton, hannde kan no jogii keri, remiino hay ko ñaama alaa. Ko ɓen letta ton, ko an waɗɗo ɗum e min waɗɗo ɗum. Ko enen ɓuri sattoyde lette yawmal qiyama. Miijiti ndaara ngurndan maaɗa sara historique ma on. Ko honno wuuridirɗa on debbo haa hewtuɗa ɗo? O warɗo ɗo ka wayna tigi tigi on, so jombi tun en seeday. No yurmi neniraaɓe. Ko menen ɗo, ko enen ɗo, ko an e min. Waajotooɓe ɗo, min naw moƴƴa, moƴƴa. Hara ko e ɗum hara tigi tigi on mi ñallata, ko ɗum mi waalata. Waɗee ɗum ɗo, waɗee ɗum ɗo, mi waɗata. Si yimɓe naatoyay ɓe yiite, ɓe fof naatoyi haa gasi. Ɓe yi'oyay aaden gooto himo yiilondira ka nder yiite jahannama. Wano annduɗen nagge yiilorta e nder dingira. Yimɓe yiite ɓen fof mooɓondira, ɓe inna ene ko hombo ni? Ɓe ara ɓe tawa ko kaarijo, ko ustaz kaarijo, ko hajja kaarijo, ko madan kaarijo. Ɓe inna, na ono yahayno janngoygol, na ono wanno jilbaabuuji ɗin, na ono accituno ba'e ɗen. Ene ko honɗum adduma e nder nge yiite jahannama? O inna wo mi laatinoke miɗo haɗude on ko boni kon, kono min mi alaa e haɗitaade. Mi laatinoke miɗo yamirayno on ko moƴƴi, kono min mi hari mi alaa e waɗude. Ko ɗum addi lan nder ɗo. Allah inni, "Atamuruna annasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun." Ene o yamira yimɓe ɓen ko moƴƴi, accon ɗon hoore mooɗon. Hiɗon janngude deftere nden, ene ko honɗum waɗi haqqilo? Ɗum ɗo woni problème o yawmal qiyama. Ko ɗo ɓuri sattugol lette ka nder yiite jahannama. Ganndo on e o netto leɗɗirɗo o ɗo ka aduna ka. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis daɓɓo, wo aziyatul mu'min, lorrugol julɗo gorko ma julɗo debbo, wo a'zamu inda Allah, ɗum no mawni ka Allah, min hadmil ka'batil musharrafa, e di yirbingol suudu Kaaba ndu. Lorrira goɗɗo konngol ma kuugal, wo ɗum no hulɓini ka Allah, hara ko julɗo ɓuri ko goɗɗo yahata yirbinoya suudu Kaaba. A liɓude suudu Kaaba ndun few, sitta ɗum ɗon e diya lorrude musiɗɗo ma, hara ko konngol wowlanɗaa mo. Na noon fene si ko kuugal waɗɗa. An o gorko ɗo no waɗɗo ɗum ɗo, acci o e sonja to, ɓaawo on sonjodude hannde hettaare waɗi. Ko ɗo tawaɗa. An o sonnaajo addaaɗo ɗo kadi ƴetti place oya, an kadi ko ɗo woni ko tawaɗa. Toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on okke en battane moƴƴo. Si ɗum ɗo feƴƴi toɓɓere an sakkitorde nden, haray leere futuro on ɓadike, mafatihu nnaari al muntashiratu bayna nisa. Saabiije yiite jahannama ɗen, saakitiiɗe ɗen hakkunde onon sonnaaɓe ɓen. Hino ɗo saabiije 20. Kala saabiwal ngal ƴettuɗaa sotta yiite jahannama ngen. Kala piihun ko woɗɗa e ɗi 20ji wonɗi e arde ɗo, anndu a sotti yiite jahannama ngen, ko luttan ma ko naatugol. E nder ɗiɗi 20 ɗo fof, kala wowlaa kon ɗo, haray hiɗen e nder muɗum. enen janngooɓe, waajotooɓe e waajeteeɓe. Nde ñande yewtino fii mum to ɗe 11. Mi fuɗɗitoto ɗe fof haa ɗe yaltoya. Go'o ko ashirku billah. Sirkangol Allah. Ko ɓurata sirkande Allah fof ko sonnaaɓe. Sonnaajo ɓurata sirkande Allah e dii gorko. Barki Allah e ɗum ɗo, yahugol ndaaro, waɗugol baakan, lootagol nasi, waɗugol piɓi. Kala ko yaadi e ɗum ɗo. Waɗugol nasi fii yo yiiɗe. Waɗugol nasi fii yiltugol hakkille moodi muɗum e muɗum. Hara gorko on anndaa hay huunde ko waɗata. Ɗum ɗo ko golle sonnaaɓe. Shirku billah. Waɗirgol yiingo. Ko fewndi kon fewndo ɗo ka société meɗen ɗo enen Bruxelles ɗo. Sonnaajo ɗo jooni so heɓii ɗo haaju, o inna o arno ka haaju am. So heɓii ɗo haaju mi yahaari, o seytinanay lan. Immoɗaa yaaraa fii wata o seytinane, wonaa fii Allah yaaruɗaa. Fii Allah, a yaaraari ɗum ɗon. Innamal a'malu ko binniyat. Si o waɗii ɗo haaju o yiyaari lan, mi neldaari mo hay e mbuuɗu ko men naɓi ɗi fow. Ha, ɗum ɗo o seytinanoyay lan. So nawni o waalike mi daaroyaari mo, haray alaa ka men fonda. Waɗiraa fii yaa heɓu ka fondon, a waɗiraari fii Allah. Ɗum ko négatif. Ɗum ko golle sonnaaɓe, shirku billah. Ɗiɗi, as-sihru, mbileyaagal. Tati, tarku sala, accugol julde nden. Sonnaaɓe njuula e moƴƴa kono timmata. Conci ɗin ɗi timma, juulataake leere juuleteeɗe on. Farillaaji e sunnaaji anndaaka. Julde nden le alaa ko mawni ka Allah ɓuri julde nden. Ko ɗum si Imaamu Abu Hanifa o wi'i, hay sey ko sonnaajo mo ŋata fiɗi, si julde nden heewi haray ko yo joolu. Nayi, man'u zaka, salagol ittugol zakka. Sonnaaɓe no jogii jawle, kono goɗɗo miijotaako hitaande nden timmi, yo mi ittu zakka jawdi an ndi, mi jonna haanaaɓe ɓen. Ko nin jawdi lettiroyteɗaa yawmal qiyaama. Jowi, attashabbuhu birrijal, nanndintinagol rewɓe ɓen e worɓe ɓen. Sa yalti jooni ka hoore laawol, a senndindirtaa gorko e debbo, fof ko gootum. Ɓornateeri ndin, yaadu ndun, paɗe ɗen, conci ɗin, ndaarindirol ngol, wowlugol ngol fof. Kono gorko gerto noon, kamɓe kay woni e warrude. Allah noon huɗi, Nelaaɗo huɗi, sallallahu alaihi wasallam, kala on gorko ma debbo nanndintiniiɗo e oya. Jeego, attabarruj, ko yaltirgol ni, jilbaabu wi labaangi, paɗi labaangi, conci labaaɗi, base wi labaangi, ka yaari wono foro faranno, no sonka. Ko waɗiraa ko fii yo inne laba, haray ko ɗum ɗo kadi woni saabiwal goo. Saabiwal jeeɗɗaɓal ngal, annamima, baddi, waddindirgol yimɓe. A nanii ko kaari wi'uma, ko ɗum ɗo wi'uma, ta sikku no wonɗo naɓidir, ko ɗum ɗo wonma wolde ɓaawo ma. Etoɗaa haa weltunooɓe ɓen kay fof lancondira. A udditii saabiwal gootal e saabiije yiite jahannam. Jeetati, nusuusul mar'a, murtugol rewɓe ɓen. Lanni hannde kadi. Ñande gorko yaltinaaka suudu o, hannde kay ko men lanndondirta ka yaasi, men inna, ene an hari han jooni hiɗa ka nder suudu ton. Fii on ɗum hannde kay woni no, ɗum seɗi wonta problème hannde kadi. Yo debbo memi moodi mum yaasi, ɗum hannde kay na problème non. Awa ɗum ko saabiwal jeyangal e saabiije yiite jahannama. Na aljanna dey. Inna bon aduna ndaare ga nani. Baaba fayɓe hannde o memi yaasi, ka jangol o waaloyta. Min yewno ɗo goɗɗo e ɓeyngu mum haɓuno ɗo, mi alaa innde ko kaarijo. Nde ñande Allah waɗi, menen noddeteeɓe ɗo fof min fotti ɗon, tawi min anndondira. Min ari min yewti qissaaji labaaɗi e hadiiseeji e aayeeje, wallintingol ɓernde sonnaajo alaa ko waɗaaka. Min yewti haa sonnaajo on no jooɗii, deƴƴi himo nunnande men. Min sikki moƴƴi. O inni ene, ko non innete Ustaz Abdallah? Ko ɗon mi anndi moƴƴaari ton. O inni wo si on wowli ɗo haa on tippini Qur'aanaare goo, o yaltoy ka suudu. Min hi'e hay tippinde min ronkude gaynde taw. Min juuli ɗon e Nelaaɗo du'ondiraaka, min yalti. Tippagol amen, omba baafal ngal, min nani himo ina gorko on jokku. Ko min hewtoyta ley, tawi ko 3 heures, ko min hewtoyta ley, tawi gorko on ƴetti yeru ko waawi ƴettude ko, ko min memi ɗon yaasi. Ko ɗum nafata o sonnaajo? Ko ɗum nafata mo? Ndaare haqqe goo. O sonnaajo waɗɗo ɗum ɗo non, argol makko Konaakiri ko fii ɗaɓɓugol visa ara ɗo. Hari haa hannde o tippaali Konaakiri. Konaakiri dey taw. Ɓay ko mo mi anndi moƴƴa moƴƴa non ko jeyaaɗo ka ɓeynguure. Première fois argol mo ɗon, ko une semaine mo waɗi ɗon on fii waɗugol démarche ji, no arda Europe. Ko inni moodi mum hannde kadi, hay si men tippini Qur'aanaare, moodi makko yalta yaasi. Subhanallah. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi ko honɗum? Wo kasratul kalam, wo ɗuuɗugol haala kan, wowlugol buy, ɗum ɗon ko enen ɗo ɓuri concernude. Ko juuletee ɗo jooni jooni, meɗen ndaarindira nder ton haalaaji ga ko woni nanaade dow ton kon. Ko en ɗo non ari waajeede, onon ɗo. Si innaama Bruxelles ɗo, yo sonnaaɓe moƴƴuɓe ɓen ko onon ɗo. Tawata miiru no waɗa hakkundeeji meɗen, bayaana l'islam mo siyani ɗon e juulirde, tawata worɓe ɓen to waawata heɓude no juulira sabu hitooji mon ɗin. Ka nder juulirde, ɗum ɗo ko jooni jooni waɗi ɗo. Ko hanno mi wowla fof naane, ko ɓay toɓɓere nden hino yeeso ga. Jooni non onon ɗo ineteeɓe no moƴƴi ɗo ɓen. Wonɓe ka yaasi ɓe alaa arde gaa ɓen. Tokkuɓe mees, mbornotooɓe ko ɓorni o, ɓen ko honno waɗata hannde kadi? Ko honno onon ɗo no waawton ɓe innirde debbo wata townu hito muuɗum? Waawataa marsude. O miiro ɗo mo jaka si miiro alaa no hakkundeeji meɗen, haray ko problème goo kadi. Ko kara han juulira dow to sabu hitooji mooɗon, onon ɓe tooliiɓe yeeso an ɗo. Kasratul kalam, ɗuuɗugol haala. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki on, "Iyyakum qila wa qala." Mi haɗi on dey, mi rentini on, wi'aama, wi'aama. Wa kasratul kalam, e ɗuɗɗingol haala, ko aldaa e nafoore. Si ɗum ɗon feƴƴi, toɓɓere 10ɓorde nden, anniyaha, fesugol linta e hoore mayɗo. Ko mi wolno nanen kon kadi. Nde ɗo woni saabiwal 10ɓal ngal e ko uditata yiite jahannama. 11, alghiba, ko ñoore nden. Ɗum noon fof hiɗen humpiti ñowugol goɗɗo. Ñowugol goɗɗo, a ñaami teewu makko, sa waɗi ɗum, a udditi dammugal e dambuɗe yiite jahannama. Imamu Shafi'i ɓe maaki noon, wo kamɓe hara ɓe ño'ayno, wo ko neene maɓɓe woni ko ɓe ño'ayno. Wo ɗum le hay neene maɓɓe ɓe ño'ata. Fii honɗum kala mo ñowɗa, wo haray tigi tigi on a gollanii mo. Imamu Shafi'i rahimahullah ɓe maaki, wo sa tawi goɗɗo hino ño'ude ma, ko yo a yaw ka maakiti soodoya complet ɓurɗo e yeɗɗude, seerde prix adda holtinaa mo. Fii honɗum o gollante woni. Eɗen ɗon en anndaa si ɗen ño'ude goɗɗo haray en gollanay mo woni. Ɓe maaki noon hay neene maɓɓe ɓe ño'ata. Saabiwal 12ɓal ngal wo attakhasumu wa hajrul muslimat. Ko haɓugol ngol hakkundeeji mooɗon e taƴagol julɓe ɓen. Yiya sonnaajo no taƴi julɗo musiɗɗo muuɗum. Sa taƴike julɗo on, ko an hombo weldoyta? Sa haɓidi e julɗo on, ko an hombo weldoyta? Haray hannde kadi wonduɓe fof haɓay kono na taƴondiro. Julɓe ka ɓe taƴondiri ɓuri balɗe tati o, haray goɗɗo e maɓɓe hina julɗo. Ko ɓuri moƴƴude e maɓɓe ko waɗi ɗo hiwraade o kadi. Ɗon kay mo bee men yo miijito ko njelo woni ko taƴondiri hakkundeeji mooɗum. Siɗa tawa e maɓɓe, anndu tenen e alkamisa fof bakkaatu ma alaa kay yaafeede. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo Allah yaafoto bakkaatuuji meɗen tosooki ɗin fof, kala tenen e alkamisa sina yimɓe taƴondirɓe ɗiɗo. Ɓe maakay ɓeeɗo yo terteeɓe ɗon haa tuma nde ɓe innindiri o. A faala taweede e ɓeeɗo. Sa taƴike goɗɗo kadi anndu haray an udditi dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannama. Si ɗum ɗon feƴƴi, ramyul muslimatu bil kufr, innugol goɗɗo ko keefeero. Fii an hiɗa timmini jilbaabu ma, hiɗa ƴetti conci l'islam, a mankata ka janngete, hiɗa waajoode, ɗa waajeede. Inna o ko keefeero, ɗum alanaama non. A annda battane goɗɗo ko honno sakkitorta. Ta gooto innu goɗɗo ko keefeero fodde himo lutti e hoore ngurndan. Neɗɗo e meɗen ɗo fop, Nelaaɗo maaki, alaa hay gooto e meɗen mo golle mum moƴƴe naɓata aljanna. Saabaaɓe ɓe maaki, hay an Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki inni, hay min, illa an yataghammadani Allahu bi rahmati. Sina hara Allah mutinoyan ka nder yurmeende makko. A gollaali haa ɗum no yoni ko naɓma aljanna. Ko goɗɗo naatirta aljanna ko sabu yurmeende Allah, ko goɗɗo naatiroyta yiite ko sabu nunɗal Allah. Goɗɗo hino weeta ko julɗo, nde kiikiiɗe no hewta hara o wonti keefeero. No wona kiikiiɗe ko keefeero, nde wona kiikiiɗe ko julɗo, nde no weeta hara o wonti keefeero. Hara o yeeyi diina makko kan, piihun tosokun e piiji adunayanko. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, 14ɓo nge saabiije ɗen, wo ko aziyatul jaara, ko lorrugol kawtal ngal. An non siinaajo ma on kawtal ɓura on ɗon. A lorri siinaa ma, a lorri moodi ma, a lorri ɓiɓɓe ma ɓe, anndu a sotti dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannama. Ma kawtal ngal wonduɗen e muuɗum ɗo, hay kawtal ngal, hay so tawi ko keefeero, si a lorri mo, anndu a okki hoore ma yiite jahannama. Saabiwal 15ɓal ngal, taghyibul mar'atu ala zawjiha. Ko yo sonnaajo mbilɗo moodi mum haa détourna hakkille makko ɗen fewtina e makko. Hara hannde kadi ko sonnaajo woni ko commandi moodi mum. Hara gorko on annda hay huunde ko waɗa. Si debbo on inni mo yo ñallu darorgol gootal, ko ngal o darorta. Anndu an kadi a sotti dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannam. Saabiwal 16ɓal ngal, nashrul mar'atu li asrari zawjiyya. Yo sonnaajo on feññin gunndooji resindirɓe. Aaden e moodi mum ko feƴƴata hakkundeeji mooɗon kon, weeta bimbi tun feññinanaa ɗum ɗon yimɓe ɓen, ko nii feƴƴiri hakkunde amen, o ko gorko, ko nii o wayri, mo waɗiri nii, mo waɗiri nii. Gunndoo tigi tigi on, ɗum ɗo wowlataake, si wonaa hara ko sabu lorra, si wonaa hara ko sabu ñawndugol. Si tawi ko sabu ɗum ɗon hino sella ka fillitanoɗaa aaden hoolaaɗo nunɗuɗo, fii yo waaw yewtugol moodibbo on, fii yo accu on jikku bonɗo ɗon. Si wonaa ɗum haray waawataa sellude. 17 on e saabiije yiite ɗen, talabul mar'atu at-talaq. Ko nde debbo lanndotoo moodi muɗum cergal. Inna mi faala yen seedu ɓes. Haray a sotti dambugal yiite jahannam. Wo kala sonnaajo lanndiiɗo moodi mum cergal, ko aldaa wo e sabu, yo anndu Allah harminanii mo urngol aljanna, wonaa fere aljanna. Si tawi noon hara gorko on ko taaf, juulataa, janngataa, hoorataa, yiɗaa lislaam, ɗon lislaam no senndi on. Amma si tawi ko fii tampere aduna tun muñño, ko fii sonja aduna muñño, ɗum feƴƴay jooni. Kala ko feƴƴiraari mayde, feƴƴiraari ngurndan, feƴƴiray mayde. Si tawi tun himo hoore laawol ngol, ko tampere woodi wo muññe. Miɗo toro mawɓe ɓen kadi, mawɓe jommindirɓe ɓen, si ɓe jogii moyen, yo ɓe finance ɓee ɗoo, si tawi ko tampere nden woodi, wata ɓe helir dewgal ngal sabu anngal on. Sabu anngal, ta ɗum helaali dewgal. Si tawi gorko on hino wakkili, himo holli volonté on, ta ɓe heliri dewgal fii ɗum. Amma si tawi ko haqqeeji Allah ɗi woni ko o raɓɓindini e muɗum, haray tigi tigi on sellataa, haray ka ɓe waawata wondugol. Saabiwal 18ɓal ngal, az-zina, ko jeeno ngon. Ɗum noon saaki ɗiga jooni hannde kadi woni sirla in. Si suumayee hewtii ɗoo jooni, e yii goɗɗo e meɗen ɗo o alaa hoorude, ina e kaari hoorata hay suumayee. Kono yiyee ɗoo jooni ustaas kaari no salmina debbo, ɗum haray battinta hay e huunde. No lunnondira e debbo ka hoore laawi kene few, ɗum battinta hay e huunde non. Ɗum ɗoo fof haray hannde kay ko saabiwal saabi e yiite jahannama. Yo sonnaajo yaw non hulɗo Allah, annduɗo wuuri maayay seeɗa, tawata alaa mo o ƴettata o jenna ɓanndu makko ndun, sinaa gorko janano. Yo anndu o ukki hoore makko yiite jahannam. Ta gorko goo anndu ko honno façon ɓanndu maa wa'iri. Ta gorko goo anndu si ɗa waawi wolde e si a waawataa wolde. Si ɗa labaa e si a labaaka. Si ɓanndu maa no ɗaati maa ɗaataa, hiɗa rawni maa ɗa ɓawli. Ta goɗɗo anndu ɗum si wonaa moodi maa. Sinaa ɗum a sottii dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannama. Si tawi ɗum noon feƴƴii, ko honɗum alwaslu, tokkugol maa tokkaneede, mooragol mèche? Jooni noon enen hiɗen hollude Allah ƴoyre. Innen si ko gaara goy, si ko perruque on goy, ko hollugol Allah ƴoyre noon. Allah inni kala ko tokka. Karamokooɓe goo no woni innugol awa si tawi na sukkunu ko nii e nii. Ndaare hadiis on ko wii ko la'ana Allahu al-wasila wal mustawsala. Nelaaɗo ko nii maaki. Ɓe huɗi tokkuɗo on e tokkanaaɗo on. Ɓe innaari ko gaara, ɓe innaari ko fiiluwol, ɓe innaari hay huɗo. Ko tokkuɗo e tokkanaaɗo e hoore sukundu wondu ton ndu, an ko a huɗaaɗo. Na min huɗu ma, ko Allah huɗu ma, Nelaaɗo huɗu ma, malaika huɗu ma, kala huɗooɓe fof huɗu ma, si a tokki. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi e honɗum, ka tokkugol ɗo taw hino ɗon toɓɓoy seeɗa. Fermugol, fembugol ɗi mbaɗi ɗum leeɓi gite ɗo, ɗi. Jooni fewndo ko ɗum woni modde on kadi, fii yonti laɓe, liina ɗon haa moƴƴa. Ko mo wonɗa paranaade sina worɓe jananɓe ɓe? Ko fii eksitugol ɓe ka yaasi, fii zina. Na ɗum ko moodi ma waɗanta ɗum ka nder suudu awa. Femba ɗi ɗo, liina ɗo haa moƴƴa, hala ka yaari o tigi tigi yo ɓalgu ngun yo ɗaatir, a innay leeɓi ñaari. Ɗum ɗo ko fii fitingol worɓe ɓen ka yaasi. Ko sonja non, a foti wano waɗɗo jeeno. Si ɗum no feƴƴii kadi ko honɗum? Tahmirul khududu wa takhdiruha. Waɗugol kale, maa waɗugol ko ɓawli, maa ko rawni, maa ko wojji, penta yeeso ngon, ko attirata attention yimɓe ɓen e maaɗa kadi. Ɗum no fof no naatori ka huɗaaɓe ɓen ɗa kadi. Woɓɓe waɗay ɗum on ɗo ko, mi anndaa ko rouge à lèvres, est-ce que honno? Wuja ɗum haa hara tigi tigi on. Mi anndaa o ko honno wolorta, tellement que kono hulɓini. Won noon ko debbo julɗo. Debbo julɗo innanooɗo si paroto, si paranto, yo parano moodi muɗum. Si tawi hinaa ɗum yo accu ɗo. Si debbo parike o yalti ka yaasi makko, ka yaasi, ko kontete ko jeenuɗo haa tuma nde o hewtiti. Sonnaaɓe sahaabaaɓe ɓen radiyallahu anhum, kamɓe hari ko si hewtino leer mo moodi maɓɓe hewta on ɓe paro ɓe habbo moodi maɓɓe. Enen non haray sonnaaɓe nde ɓe pari, o haray ɓe fokkiti yaasi. Enen janngooɓe ɓen. Billahi alaykum, onon ɓe tooliiɓe yeeso an ɗo. Ko hombo e mon ɓornorta ni ka nder suudu? Hara na en ɗaynidiri, ƴetta ɗi jilbaabu conci labaaɗi ɗo, habbo moɗi mon ka nder suudu. Ko hombo watta ɗum? Ko ɗum ɗi, na ka bayana ɗi ardete ga, ko kaanuɗi ɗin ardete ga. Kaanuɗi ɗin hara gooto faalaaka ɗi yiwde, ko ɗi yaltirte ka yaasi. Labaaɗi ɗin ka nder suudu ɗi waɗete. Yaafo non si mini jon conci ko e nde kon conci sexy. Ɗin na ka yaasi yaltidete. Ka nder suudu ton, fii attirugol tension moodi ma on e telen maaɗa. Kono wallahi ko hombo e moɗon, ɓe yo andi hoore muɗum. Na yo on tigi wonu jawre ka yaasi, hara ko kerooru ka nder suudu. Hara moodi mum susta ndaarde ɗum ka nder suudu, nde no yalta ka yaasi no pari haa no laba. En mba ɓeyngu kaari no laba, ko no ɗum nafata? Ko njelo jombu ma, a annda ko a jombajjo, ko gooto petti woni ko jeyi ma. Ko honɗum watta si yimɓe inni hiɗa laba ma hiɗa kaani ka yaasi, ko ɗum nafay ma? Si tawi na a faalaɗo waɗde ko boni. Yo maapine si moodi ma inni hiɗa laba ma aɗa kaani. Ko on petti woni ko jeyi ma, ko on petti hano ma contrôle de. Paɗe ko wattiɗa wo, conci ko wattiɗa wo, si a yalta ka yaasi, peu importe. Hay si ɗum ɗo ko boɗe, ɗum ɗo ko bale, ɗum ɗo ko honɗum. Woɓɓe si fokkiti yaltugol ko wallahi leere gooto ma leere ɗiɗi. Hara hiɓe ka ɓaawo ndaaroga, itta kun ɗo, watta kun ɗo, itta kun ɗo, watta kun ɗo. Ɓay conci l'islam ɗin ƴettaaka. Si ko l'islam ji ɗin ƴetta, wallahi summa wallahi a ɓornotaako ɓuri 5 minutes. Parce que ko sorgol leydi o tun yaltoya. Lanni, ko ɗin conci, ko ɗin l'islam woni nani, min nar non en waɗayɗi. Kono ko ɗin l'islam landi, na ɗi collection ji ɗi yeten hino waɗon ko, wal iyaz billahi. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi kadi, no woodi ko hannde kay ko watte musawatul asnan bi ba'diha. No woodi woɓɓe kadi yahayɓe ka moƴƴinayɓe ñiiɓe, feppita ñiikoy koy haa tigi tigi on fewnondira. Ɗum kadi no naatori kadi ka ziina, ka cuɗaari tawata ko ndi Allah yiɗano. Sina hara condition ko fii moodi bon ka nder suudu. No tawa e problème ji ɗin kadi mutajadatul mar'atu li nafsiha. Bi farjiha, afwan. Sonnaajo kadi ƴettayɗo yeeyi hoore muɗum kadi. No woodi woɓɓe buy ɗo, subhanallah, no hulɓini moƴƴa, hara ko hoore maɓɓe woni marchandise ji ɗin. Si ɓe yehi nokkel goo ɗaɓɓoygol golle, conci ɓornetee ɗin fii yo patron on ƴettu ɓe, ko conci ɗi o ɓe ɓorno ɗi no patron o yiiri ɓe, innay ko oɗo mi faala ƴettugol golle. Subhanallah, ɗum kadi no feƴƴude ka nder société men ga. A yeeyi hoore ma. Allah huɗi kala sonnaajo yeeyɗo hoore mum ñaami. Coggu ko sonnaajo yeeyiti, coggu bare, coggu, coggu, coggu. Ɗiɗo fof ko huɗa ɗum ni, musiɗɗo, banndiraaɓe. Ƴettu hoore ɓanndu ma ɗum, jonna ndu moodibbo ma on. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi ko honɗum? Nde toɓɓere ɗo ko nde concerne ko worɓe e rewɓe, ityanul haid. Sonnaaɓe worɓe goo kan no toon, yottotooɓe e moodi e ɓeynguuli muɗum, hara sonnaajo on no wondi e ella. Ɗum ko haram no. No harmi few few. Ko satti o, ko satti si mo wondi e ellaaji makko ɗi wo'ito. Sina ɗum haray o udditi dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannam. Sakkitoral ngal e 20 ngal, salantooɗo moodi muɗum balle. Bi ayyi haali min al ahwal, si wona hara ko sabu ne'ugol gorko on. Gorko on o sali juulde, o sali yewgol bayaan, o sali janngugol, o sali accugol fiimugol, o sali accugol yargol beere. Inna tanki on accaari ɗum ɗo, min kadi mballi yanata hakkundeeji meɗen. Hara anni e ma on ko sabu ɗum ɗo, haa tuma nde o acci o, ɗum ɗo ko jaayis no dagi. Amma salanagol miɗo ronki, sukunaan ɗum ɓuuɓi, sukunaan ɗum taƴi. Si sonnaajo, si moodi makko noddii mo e hoore mbalndi, o fii mbalndi, so o salike, malayka huɗay mo haa tuma nde weeti. Haray ko ɗee ɗoo woni saabiije 20, saabiwal bee saabiwal, kala waɗɗo ngal ɗoo, yo anndu o sottii dambugal gootal e dambuɗe yiite jahannama. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, si tawi hiɗen e nder muɗum, yo Allah yaltin e nder muɗum. Kala ɓe alaa e muɗum kadi, yo Allah dandu ɓe naatugol e muɗum. Haray ɗii haqqeeji yewtaaɗi ɗoo fow, ɗii haqqeeji yewtaaɗi ɗoo fow, mi yewtiraari ɗi fii yo welto, mi yewtiraari ɗi fii yo seytin. Ko mi yewtiri ɗi, wallahi summa wallahi, ko li wajhillah, ko haa fii battina. Miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu sabu ko battini e mooɗon. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal